Jam e kisee mon, mi salmini on mo be innde mum e yettoore mum. Kala ka toolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji mon, ka ɓalli e ka jawle. Partage ɗon seeɗa. Réseau wal ngal alaa jaɓude, ngal duwaale jaɓude ɗo few, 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 few. Partage ɗon seeɗa, banndiraaɓe, moƴƴa de, moƴƴa, moƴƴa. Jaka ɗe waɗana feƴƴinen maa kon ɗo gasa, o nafammi, o nafa on onon kadi. Yewtere nde 1 heure de temps. Haray non gasa en heɓata ɗum non fof, kono en ñomitay parti seeɗa. Partage non seeɗa. Partage goy. Ndobbo amen kon no Conakry, Hamdallahi, ka 626 00 86 00, Hamdallahi. E ndobbo amen kon kadi ino Fuuta Jaloo, leydi dime, leydi dimɗe kadi, diina e ndimaaku, ka 628 01 35 04. Partage non seeɗa, mi alaa go yiide, e réseau accu tawat ɗum, acci mi kupa mi ndaara taw. Yo mi anndu si ɗon ƴawde moƴƴa. Ñaatiri poosa. Partage ɗon seeɗa, 50, 61, voilà. E partage. Six personnes. Ah, onon kadi. Partage. Iɗe waɗana uddital labangal e leydi Dakar. Ganndo men on, Oustaz Al Hussein Ba Dakar. Allah reenu ɓe ton, ɓe waɗani en ɗo yewtere jonnde timmunde nde leerji e goɗɗum. E haray non ɗum ɗon no ɗuuɗi. En waawataa feƴƴinde ɗum, kono en ƴettay parti seeɗa tun feƴƴinen ɗo, fii haa en fof ɓeydoɗen ɓayru. Jaka hiɗen duwa yahude janngo, e wonaa ko woni wo duwaɗen wowlude. Kono en heɗitoto ko wowlaa kon. Kono on partage dey taw. Est-ce que réseau on no jaɓude? Voix on no laaɓi? Hito ngon no laaɓi? يا الله يا رحمن صل على محمدنا. Accu mi manta Nelaaɗo taw, parce que no tawa yewtereeji ɗi nga wo en manki Nelaaɗo respect few. Jooni non hiɗen beytude ɗo taw, tuuben ka Allah, manten Nelaaɗo on, ɓay ko ɗum tawɗen si feƴƴinen yewtere Oustaz Al Hussein ndin. Aɗa non partage e moƴƴa dey. Oustaz Al Hussein waɗanii lan jonnde nde leer gooto. On faalaaka heɗaade ɗum onon? Eye. Ah. يا الله يا رحمن صل على محمدنا. يا الله يا حنان صل على محمدنا. Ya Allah, jom yurmeende, yurme Nelaaɗo haa abada. On partage ay goy. Ko njelo woni en yewtude. نبي عظيم القدر بالحق مرسل، يؤل به مذ كان طفلا وينهل، فلله منه وهو أعلى وأكمل، أمين لإرشاد العباد مؤهل، حبيب بأسرار القلوب منبأ، نبي الهدى بحر الندى صارم العدا، مبيد بالسيف إذا باعوا الهدى، وظنوا بجهل أنهم تركوا السدى، أثار الورى أسر الضلالة والردى، أنقذهم نور يدل. ويكلأ على كل فن فضل الله فنه بأن فرض الدين القويم وسنه. لقد ساس إنس الخلق درا وجنه. أعد النظر في الخلق تعلم بأنه كأحمد لم ينسى ولا هو ينسى. Ko kombi woni e jewtaade? Combien? على كل فن فضل الله فنه بأن فرض الدين القويم وسنه. Partagez. Mi yaala on yiide 150 no fanɗi. Ƴawe ko yewtere hittunde naɓaynde en faade peewal. مجاوره في جنة أي جنة، فطوبى لعبد زاره دون محنة، تعطله فرضا أو تخل بسنة، داجياه نالا كل أمن ومنة، بقرب العلا والمجيد والسدد المهدي. 200 personnes ƴawi, feƴƴine vocal on, vocal hittuɗo. Vocal mo quelques minutes wonɗen ƴettude, hay si ko gasa ƴetten 5, 10 minutes. Yewtere nden ko min sappi, gasa heɓon peewal e mum e annoora e jalbeendi. Haw kon ɗum, ɗum wona e diina tawa no harmi ɓornagol. On partage no moƴƴa. Si ganduɓe ɓe yewti no duwa heɗiteede, saakite sendi ton. O, onon kadi. Ila hannde on ɓornotaako kepi, muddal hayat. Si on waynondiri ɗo hannde, sen seedi ɗo e o live, e o maaku ɓe karamakooɓe men. Onon e kepi hay laakara, ɓornoytaako. Kono on partage ayi. ويا رب يا الله طهر قلوبنا من الدنس المذموم، أغن سريرنا، اهدنا الصراط المستقيم صراطنا، صراط الذين أنعمت فاهد سبيلنا ودين اليهود والنصارى. فنجنا On men ari no fini. Yawton. Meɗen ɗo e ko nafata jama on. Yawton peti, yawton. مكارمه التقوى وتلك المكارم، فالليل ويوم قائم ثم صائم، فلله منه عطايا جسائم، جليل المزايا فهو للرسل خاتم، للحق برهان وللرسل منهج. ملائكة الرحمن قالت بفضله، وحنت كما حن المحب لوصله. حرام على الأيام إيجاد مثله، أحن إلى التقبيل موطئ نعله، لعلي أروى بالذي كنت أظمأ. Ko njele no fanɗi, no fanɗi, ye 500 personnes. Keppi on, on hawkay mo hannde. Fuɗɗorla min miɗo mari ɗo ɗi nayi sunneteeɗi jooni se ngayni ɗo. Ɓayru ko maaku feewɗo yooɗuɗo. Kono on partage ay dey. Ko dernier gasa hippagol ngol ni, waynondiri ɗo, miɗo yawde mi ukka ɗi yiite, jooni jooni, marɗo ɗi nayi haa jowi. Iza qala fasma min fuadika qawlahu. Iza qala fasma min fuadika qawlahu. Wa ya bu'sa man qad shakka fihi wa waylahu. Rasulun ila maulahu qad radda hawlahu. Ra'aynahu shamsan wan nabiyyuna hawlahu budurun wa nuru shamsi. Ajla min al-badri. Ahalla lahu Allahu al-ghanaima wahdahu. Fa khayyarahu fakhtara an kana abdahu. Wa bil jundi min ahli as-samai amaddahu. Khitamun nizamin la nubuwata ba'dahu. Bi siratihi kullu sharairi tunsakhu. Uhibbu Rasulallahi hubba muwahhidin. Uhibbu Rasulallahi hubba muwahhidin. Wa amdahu lil haqi ghayra mufannadin. Wa in balagha al matlubu bil madhi muhtadin. Balaghna bi madhil hashimiyya Muhammadin zura qunanin ma'i yutala al hudubu. Ya Allah, ya Rabbi, salli ala Muhammadina. Ya Allah, jo yurmende, yurmene la ɗo haa abada. Awa haray gasa woni en seeɗa, jooni en feƴƴinde maako on. Heɗitoɗen, heɗitoɗen hakkil, bandiraaɓe, hakkil. Saakite no mi jeeji on, saakite muraadu moƴƴuru. Anndon ɗon ko menen nomba fan e fanɓe ɓen. Jooni en fuɗɗaade. Sino nanaade, wi'on no nanaade, ma wi'on alaa nanaade, feƴƴinen. He, accu wala ɗo silence taw. Alaa. Bisimilla. Ko kon maaku an on ɓe atti feƴƴinde. O lanndi, wo ɓay o nanii no wi'ee kepi no harmi, wo bonni mo hakkil. E on nanii on fow on video an ɗon. O jindike hay paykoy koye Senegal, waɗi yewtere attaque lan e mum. Alhamdulillahi, tawi mi yara beere, mi feeta, e mi tooñaaɓe kadi. Ko kamɓe maaki ɗum ɗo no harmi. Moƴƴa. Mi wowlii kam. Tawi miɗo hippi ɗum ɗo. Tawi miɗo hippi ɗum ɗo. Min ni awa ɗum ɗo no dagi. Allah waɗi video on tourni haa tawoyɓe. Ɓe waɗani en ɗo yewtere nde leer 1 e 4 minutes e 43 secondes. Leer 1, 4 minutes e 43 secondes. Kono non enen ko hitti en ko ɗum ɗo. Jooni heɗoɗen, heɗoron hakkil. Amma non mo alaa ganndal hay fuɗɗoode, hay so heɗaaki. Ma amma jogiiɗo militantisme, jogiiɗo partisan, inni kañum ko ɗo supporti, ko ɗo woni, ko ɗum ɗo ɓee ɗo jogii goonga, ɓee ɗo alaa, taw heɗo. Piiji ɗin fof Allah lannditoto haqqille ɗe. Ko haqqille ɗen o okki en. O cippini Alqur'aana, o okki en hakkil. E hoore ko jippini nde, ko ngo lanndo e yen gollir hakkille men ɗe. Jooni ko heɗitoragol hakkil. Moƴƴa, faamo. Oustaz Ɓuri a waɗani yewtereeji heewɗi ɗo, ɓe sensibilisi e moƴƴa. Kono ɓayru wowlooɓe ko nafata kon moƴƴa heɗetaake. Yen senndindir diina e aada. Yen senndindir fina tawa e diina. Hannde en ƴettiiɗi fof en ukkindiri. Jooni heɗitoɗen ɓe ɗo, ko konngol an ngol mi haali. Mi inni mi hawri e foto vidéo, ɓayru yimɓe ɓe ƴetta e vocalji maɓɓe ɗin, ɓe monta ɗi, hiɓe monétise page e TikTok, e ɗuma, ɓe wenga ɗi ton, ɓe heɓa mbuuɗi. Mi annda non si ɓe naɓande ɓe coggu, kono ko e nder ɗum mi hawri. Sabu na ka plateforme jari mi heɗoto. Moƴƴa, ko mi premier fan hari. Kono ila ɓe naati o debaaji mi pooɗondirgol hakkunde maɓɓe kamɓe julɓe ɓen, ɗon anndi min ko ɗum ɗon mi tawaaka e mum. Miɗo kondani ɗum haa yawmal qiyama. Mi tawaaka e on programme, mi tawetaake ka julɓe lancata saakato, ko julɓe wenjata fii diina. Sabu ɗum mi retiri. Jooni sinaa mi hawri e vidéo woy koy, ko si mi hawri e makko mi heɗito. Surtout kun vidéo no hari ɓe waɗi kepiru ndu, mi tawi no intéressé mi, mi hippoto kepi yo mi heɗito. E jooni non heɗitoɗen ɓe ɗo, gasa ɓe ɓeydora e ɗi ɓe accuno, fii yon heɓu hakkil, ɓortoɗen kepi on fii ye wonu moko baaɓe. Nandi, mi aranay ɗum ɗo jooni ɓay ɗon sikkude ɗum ɗo kadi ko diina. Partagez. Partagez, miɗo arde mon. Bismillah. O bonni mo hakkil. Wo awa kufune on kañum no dagi. Ene harana bindi taw, ɓallinen to bindi. Awa, heɗite moƴƴa. Ka mi heɗitinooɓe ɗon, ko pellet, wonaa ko bindi wii. Ɓe maaki, naa ko ndee ɗoo yewti, naa maakuuji wi'aaɗi Nelaaɗo yewti tawa no selli ɓe yewti. Ko argument ɓe addi. Heɗite argumentji ɗin ɗo, banndiraaɓe. Nani? Heɗitee ɗi, har minon kepi. Heɗite. Inen to bindi. Kepi e kufune no eɓɓiniree ka marɗo hakkil ka julɓe ɓe ngaa. On nani, wo ka meɗen, wi'en jooni enen ɓaleeɓe ɓen awa, julɓe africain, enen ɗii ɗoo ɗiɗi, maa ɗum ɗoo hino eɓɓindire ka marɓe hakkil. Cela veut dire, enen d'abord en alaa hakkil, parce que en compari ɗum ɗoo e ɗum ɗoo, ɓe ñaawi en ka ɓe alaa hakkil. Heɗitoɗen ɓe. Hara naa bindi fuy, hara ko marɗo hakkil tun. Enen sen fotti e mawɗo waɗɗo kepi. E sen fotti e mawɗo. Ɓe ƴetti maako on, ɓe naɓi jooni e fee mawɗo. Sikkino nande de, ta gooto bonnu vidéo on ɗo, nde ndaare téléphoneji mon ɗi. On nani maako maɓɓe o. Oustaz Alhassane Ba, on nani ko ɓe maaki. Ɓe maakaali sen fotti e suka. Ko ɗum waɗi? Lamfande timmi, ndaar téléphone ma o. Ah, micro on est trop, ah, ok. Accee mi woɗɗindina. Accee mi woɗɗindina. Yaafe, yaafe. Mi woɗɗindini jooni, ndaaren sino nanaare. Oustaz Alhassane Ba Dakar, ɓe maaki wondema si en fotti e mawɗo. Heɗee dey. Ɓe maakaali suka. Fii on no hanno ɓe maaka suka. Oustaz Alhassane Ba Dakar, ɓe maaki, si en fotti e mawɗo, himo waɗi kepi. Enen fii kepi on ko mawɓe tun ndaari, ndaara sukaaɓe. Heɗitoɗen moƴƴa. Hakkil non ngoy junno ton, hakkil, hakkil banndiraaɓe. Ko gootun darotoɗen ndaaren mo, yeƴƴitoɗen mo. Gootun sindi. Si mawɗo imaamuujo maa mawɗo salliijo hoɗo ɓornike haa ɗetti kepi watti ƴawi e moto nangi yaagol saare. Ko honɗum wi'ɗen kaaweeji ɗin haa o hew? On nanii maako maɓɓe on kadi, wo si tawii imaamuujo maa salliijo waɗii kepi, nangii laawol yehii ka golle. Ha, ko honɗum wo wi'uɗen e ɗum? No ɓee ɗoo fow hawnori ko hawnaaki giɗo fulɓe? Ko no ɓee ɗoo fow haawortoo ko hawnaaki? Miɗo lanndii on, jaaboɗon mi. Haa hannde on yi'ii wattiiɗo kepi, foti mawɗo maa suka, ɗum haawi on, haa ndaaruɗon mo, waɗɗon nii, tenƴinɗon mo? Miɗo lanndii on ɗum, onon fulɓe Fuuta. Onon wonɓe nande ngal ɗemngal, miɗo lanndii on, haa hannde ka fottuɗon e mawɗo, hara ɗum ɗoo no rawni, himo joɗɗini kepi, ɗum haawi on haa hannde, bonni on hakkil? Lanndii on ngal lannda. Miɗo lanndii ngal, haa hannde on fottii e mawɗo. Towa duuɓiijo. O hippo kepi. Ɗum haawa on, haawa ɗon mo ni tenƴinon mo. Miɗo landi on ngal landa. Ɓayri ko ɗum ɓe woni e ɓanginande. Almaamiijo, salliijo, maa mawɗo. Sa fotti wo e ɓe hiɓe waɗi kepi, hawnete wo. Onon yarli ɗum hawni on. Yarli ɗum hawni on haa hannde. Wonaa kepiiru non ɓe woni haawaade ɗon. Ko ɓorniiɗo kepiiru ɗum. Ah, ok. Ah, problème o wonaa kepiiru ndun. Cela veut dire ndu ɗo ndu alaa problème. Ko hippiiɗo kepi wo mari problème. Ko ɗum maa ko holli. Cela veut dire ndu ɗo ndu alaa wo jaka problème. Ko hippiiɗo ndu wo mari problème. Ɓorniiɗo kepiiru ɗum. Naam. Si innaama wata ɓorne, wanaa fow. Ah. Naam. Si innaama wata ɓorne, wonaa fow. O yii haa hannde ustaasiijo pullo no watti kepi, haa hannde o yii ɗum. Almaamiiɓe mon ɓen Fuuta ɗo, haa hannde on yi'ii wattiiɗo kepi. Maa salliiɓe mon ɓen, on hawrii e ɗum. Ene ustaas en ɗo, ɓe yi'u mawɓe no waɗa kepi, ɓe yi'u salliijo no waɗa kepi, ɓe yi'u imaamuujo no ƴawi e ganguna waɗi kepi, si ɓe waɗi nde yewtere, ɓayru wonaa yewtere an nde waɗi. Min ko yewtere maɓɓe nden mi heɗi, si mi wowli. Min ni mi heɗike ustaas en ɓe maaka kepi o moƴƴa fes. Mi yaali aya Qur'an, mi yaali hadis, ko argumentji sifa ɗi ɗo tigi, mi heɗino ɗon kadi. Haa hannde hara ɓe yi'u ɗum, ko menen men yi'aali, menen paykoy, 24 heures sur 24, meɗen e laawi ɗin, meɗen kadi réseauji fof, men yi'aali haa hannde almaamiijo, salliijo, mawɗo toowuɗo duuɓi, hara ko wi'eteeɓe mokoba e huuwondire fof, men yi'aali gooto no hippi kepi. Cela veut maaku maɓɓe wonaa fii fow. Awa ko homɓe e mawɓe ɓen, e salliiɓe ɓen, e almaamiiɓe ɓen, ɓe tini hino waɗi kepi, haa ɓe waɗi nde yewtere. Haray ɗum no bonni men hakkil dey mene. Wi'ugol kepi on no harmi, ɓaynaa men fenu. Wonaa fow. Naam. Ko waɗi wi'aaka ɓorniiɗo ndu ko keefeero, wi'aaka ɓorniiɗo ndu ko ene. Wi'etaake ke keefeero. Kono on maakay ko nanndindiniiɗo e heeferaaɓe. Ɓayru e yi'annde maɓɓe, kamɓe gannduɗuɓe fasonji goo, nduu ɗoo ko heeferaaɓe jeyi ɗum. Ɓornike ndu, nanndindinike. Kala nanndindiniiɗo yimɓe, ko e maɓɓe o jeyaa. Alaa mo nanaali maakuuji ɗi, ko ɓe maakata kon. Enen ndu ko chrétien jeyi ndu, ko juif jeyi ndu, enen ko bouddhiste ɓe ɓe moƴƴini ndu, enen ndu no yiide e diina, o yii ɗo titre, o yii ɗo ɗuma diina, enen o yii ɗo ko wiyetee kon croix, o yii ɗo goɗɗum ko tawata way holli ko juif ɓe ɓen jeyi, ko chrétien jeyi, ko julɓe ɓen jeyi, o yii ɗo, banndiraaɓe, haare so yii. Aha, naam. Ko ene julɓe ɓen fow no fota e ɗi fow. No woodi conci ɗi tedduɗo ɓornataako. Ɗiɗo. Ene, mo ɓornike nduuɗo, holli o tedda. Allah wi'i, "Wa laqad karramna bani Adam." Allah ittuno toon waɗuɓe kepi, e ɓe waɗa puuto, e waɗuɓe koyɗo, Allah ittintini. O oyi. Allah ƴettu fof global, min teddini ɓiɓɓe Adama ɓe. Ene tedduɗo, neɗɗo fof ko tedduɗo. Cela veut dire hippiiɗo kepi o tedda. Sen faami maakuuji ɗi. Ko ɗum woni ɗe yiwde ɗo. Nataako. Naam. Giɗo fulɓe ko ɗum wona wowleede. Ɗen haani eggude ley en fow ƴawren dow ka diina. Gasi, min jaɓi yen eggu ley ƴawren ka diina. Meɗen jaɓi diina kan, ya Cheikh. Ko woni tun, e menen yi'ande amen nden, ɗum ɗo wona diina, ko fina tawa culture. Ɗum wona diina ni, ko fina tawa ni. Ɗum wona diina, ko fina tawa. Ɗum ɗo Ɗum wona diina ni. Ɗum wona diina fina tawa. Lacoste, ɗum wona diina ni fina tawa. Chemise na diina ni fina tawa. Ɗum ko veste ni, ɗum wona diina fina tawa. Culture, ɗum ɗo, ɗum. Nde yiɗi e yaw kadi ko diina no wona fi affaire culture, mo be no mari. Ɗum ɗo, ɗum. Ɗum wona diina. Wona signe diina ni, hande na signe diina jango. Ha, ɗum ɗo wona diina, ɗum. Ha, meɗen jaɓi en iwru ley ƴawren fi diina kan. Ko yowiti e diina Allah kan. Kono non ɗum ɗo fop na diina. Of! Holla watti, mo wattike ɗum ɗo goɗɗum e mum hara woni julɗo. Holla. Dalil mum ala, adde, min yiya. Addane min dalil min yiya. Ko holli fulɓe Fuuta, sikkuɓe ɗum ɗo ko fii wattiɗo o woni mo ko ba, ma o woni aden diina. Ko honɗum ni? Ko fulɓe moƴƴini. Programme Allah noy ɗum, Allah haccita kay ɗum. Allah landoyto goɗɗo on wattanda puuto, ma a wattaaki. Allah haaja kay ɗum. Eni Allah no haaja en fii kepi. Allah no haaja fii goɗɗo watti kepi, ma a wattaaki. Ɗum ko e diina, ɗum ko diina ni. E hino diina kan ɗo. E hino ka. Joni continue maako maɓɓe on. Alaa e men yiɗuɗo heddaade ley ko dow tun fokkituɗen. Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, ka aduna ma, ndaarir wontiranɓe ma ley ɓen, ka laakara maaɗa ndaarir wontirɓe dow ɓen. Maaku on meɗen jaɓi mo, wallahi meɗen weltori. Pellet mi waɗino yewtereji e ɗum fii aduna. Parce que sa ndaari wonɓe dow ma fii aduna ɓen, a yaway. A yaway dey. Ko be diina kan ndaara ɓurɓe ma ɓe wakkiloɗa jannga. Sifa ko maaku ɗon ko yo mi yaw mi janngoya. Kono non mi ara mi ɗo jooni mi teso, mi lanndo on lanndal. Sago an non ngal ɗon o waɗanay men jonde fes. Ɓayru men fof meɗen humpa. Mi lanndo on fof. Ene ko no haɗi julɓe ɓen haa jooni ɓe anndaa ko no Nelaaɗo juulirno? Ko honɗum waɗi julɓe ɓen hannde hiɓe yaara près de 2 milliards, ɓe anndaa ko no Nelaaɗo juulirno? Miɗo lanndi ɗum Oustaz Al Hussein Ba Dakar. Yo ɓe waɗan enen julɓe ɓen fof yewtere, ɓe tesano en ɗum. Ko honɗum haɗi julɓe ɓen anndaa ko no Nelaaɗo juulirno? Ɓe anndaa. Julɓe ɓen anndaa no Nelaaɗo juulirno. Miɗo mari preuve, ɓe anndaa. Si tawno ɓe annduno ko honno Nelaaɗo juulirno, a naatataa e juulirde. Tawa goɗɗo no waɗi Allahu Akbar, o acciti juuɗe, goɗɗo waɗi Allahu Akbar tami. Si tawno julɓe ɓen no annduno ko honno Nelaaɗo juulirno. Mais pourquoi? Hay julde nden en anndaa no Nelaaɗo juulirno. Ko fii honɗum goɗɗo daro almaami yeeso, ɓay ley ɗo anndaa ko feƴƴata yeeso fof ko jannguɓe. Kono goɗɗo feƴƴirta yeeso julɓe, julnugol ɓe, oya wiya, "Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Nde juulirde ɗa, o julɗo ɗa, o habbira haa o gayna. O wiya, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Mais pourquoi? Si on julɓe ɓe nganndaa on no Nelaaɗo juulirde. Nde juulirde ɗa, "Wala dallin." Nde to nana, "Amin." Nde ɗa nana, a nanta fus. Si on. An haɗi julɓe ɓen hayno ɓe Nelaaɗo juuliri ɓe anndaa. Pour quelle raison? Haray meɗen faala tesaneede ɗum. Julde nden e hittude, e nde wonde mawnunde, e nde tawaande e tugalal mawnungal. Pourquoi julɓe ɓen, hay e julde nden ɓe feppa? Ay julɓe ɓen ɓe anndaa honno Nelaaɗo juuliri. Ene hadiisi on sifanike men, wondema Nelaaɗo wi'i, "Hey, sallu kama ra'aytumuni usalli." Miɗo lanndi. Wonaa konngol jaka Nelaaɗo waɗi. Ko kuugal ɓe holli julɓe ɓen. Mais fii honɗum hannde en anndaa honno Nelaaɗo juulirno? Ko honɗum addi ɗum? Ko honɗum waɗi ɗum? Meɗen lanndi ngal ɓanginaneede ɗo moƴa moƴa, sabuna ɗum no bonni men hakkil. Ɗum no bonni men kadi hakkil. Wona men naniri kepiiru, kon no bonni. Ko julɓe ɓen haɗi annda ko honno Nelaaɗo juulirno. Ɓe fuu ɓe juula façon gooto. He ɗum ɗo no bonni men hakkil ye. Ɗum ɗo no feetini men dey ɓayna men ɗayno. Haa, naata e juulirde wootere, tawa julɗo goo no tami juuɗe, oya no fonti, amiina, oya towna, oya sownito. Ah, Ah, bismillah, o ya feññina, o ya suuɗa, pour quelle raison? E mo ɓe kadi no mari preuve ji mum. Ah, Nelaaɗo ko ni war, Nelaaɗo ko, ah, ah. Ene julde nde wona haala, ko kuugal. Nelaaɗo maaki juule, wona yi'irɗo miɗo juula. Wona juule dey, wona kaarijo yeetori on. Ko juule, wona yi'irɗo min miɗo juulira non. Ah. Ene ɓe yi'unooɓe, ɓe yi'uno Nelaaɗo no tama, ka ɓe yi'uno Nelaaɗo no accita. Mais fiyo no waɗi julɓe ɓen fof tama. Mais pourquoi haɗi ɓe fof ɓe accita? Ene haɗi ɓe fof ɓe feññina bismillah. Pourquoi woɓɓe suuɗanta? Ene fof Nelaaɗo waɗu pratique holli fof. Ah. Ah. Vraiment. Heɗitoɗen ɓe. O haa wattike kepi jindi. Haray honno wi'uɗen? Si aduna yiltondiri haa imaamu ƴawdi e kepi ka ganngunal, o julni. On yi'i, min mi yi'aali. Hari on nani kadi, min mi nanaali. Gasa non kamɓe, pelletare ɓe seedike. Ha, nani mi sikka ɓe wowlay ni tu fi wowlugo. O, oye, haray kamɓe ɓe belike, ɓe gelike kan, ɓe almamiijo ƴawdi e kepi ka ganngunal. Ma hara ɓe hollaama vidéo, ɓe ndaare o almamiijo ɗo. Ɓay ɓe mari sukaaɓe takko maɓɓe, ko waɗi wo ɓe hollay ɓe. Wona o vidéo an ɗo fayda kamɓe ɓe daarta ɗum. Meɗen anndindiri goy. Meɗen weldi kadi goy. Meɗen naɓidi goy. Men jooɗodi kadi goy. Miɗo anndi ɓe goy, ɓe anndi lan goy. So ƴetti partisan ɗo aray on falji. Ko giɗo an tigi. Kala ƴettuɗo partisan, wi bambiɗo, bambiɗo, haray o falji. Yalte e ɗum. Ko mi wi tun kamɓe haray ɓe nani. Ma talbaaɓe janga ɓe takko maɓɓe ɓen holli ɓe ustaase, ndaare o almamiijo ɗo, ƴawdi e kufne. Ƴawdi e kepi ka ganngunal. Gasa hara ɓe hollaama ɗum, ma ɓe nani ɗum. E menen ɗo ɗum ɗo on min yi'i. Mi yi'i almamiijo Asiatique-jo no ƴawi e ganngunal juma himo waɗi kun ɗo. Billahi, ɗum ɗon mi yi'i. Mo waɗi pantalon simple ɓorni kun ɗo, waɗa hay kufune. O waɗi khutuba, o feƴƴi, o julni. Tawi ko ɓe kufunaaji e ɗumaaji tu woni ɓaawo makko. Waɗi dolokaaji nani. Kanko ko kun ɗo o ƴawdi. O waɗi khutuba on haa o gayni, o julni kadi. Ɗum ɗon mi seedike. Mais kepi on har mi seedaaki. Kamɓe non haray ɓe seedike. Sina ɗum sikka ɓe wolay tun. E si tawi kadi ko rawna guri en ɓe yino waɗa, est-ce que haray ko enen on haalɓe Pular? Almamiijo ko tampi o haray mo jogii, hay si ko woturu ko waɗdi yaara juma. Miɗo fulɓe, miɗo faala ya ɓannu haqqille ma ɗen faama ko wona wowleede kon. Ko waɗi hakkil, ko jonnira ɗen ɗum ko ko senndindirire. Eywa. Sa waawaali senndindirde. Ha, e jaaraama, albarka. Haqqil ko waɗira ko ko senndindira piiji ɗi. Ko goonga. Awa min mi senndindiri fina tawa e diina. Ya Sheikh. Min ko wiyetee lislaamu kon, mi hatonjina yawgol goɗɗo. Ɗum miɗo anndi ko honɗum woni lislaam, diina ka. Mi anndi. Si tawi janngoyte ɗo hannde kadi, ko qiila wa qaala. Ɓeeɗa ko ɗum wi, ɓeeɗa ko ɗum wi, ɓeeɗo, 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 ko ɗum. Ko heddi kon islaam on himo ɗo. Ah, fof no nder ɗo. E ɗum ɗo kadi, mi anndi ko honɗum woni honɗum e ɗum ɗo. Mi gollir hakkil non de. E mi heɗiti kadi wona Oustaz Bouryaye, e sifa maɓɓe, e révolutionnaire ɓe, hay Aarabuɓe, sukaaɓe ɓennduɓe, wonɓe yaltinde haqqille amen ɗen, e o yolto yalta, ƴettugol e culture, fina tawaaji yimɓe ɓen, waɗana men diina men, ƴetta fof men rondo, tawa jaka yiida, yaada. Ɗum ɗon ko hakkil mi golliri. Wallahi ko hakkil dey mi golliri. Min non hari e yiyande an, hino diina kan ɗo. No yurmi an. Baaben amen, haa hannde ɓe holtinaali men chemise. Haa hannde, baaben amen, ɓe ño'anaali men ko wiyetee complet ɗuma. Ka sakkitoru hari men heɓi 16 ans, 17 ans ñande goo. Ɓe ari ɓe inni ene, ila ko onno fii kaftaani on, min ño'anoya on, mi soodi ɗumaaji ɗi. Ɓe noddi men fof, ɓiɓɓe bappa maɓɓe, koto maɓɓe, e miñiraaɓe maɓɓe, men ari ka salon. Ɓe lanndori men gooto gooto. Abdullahi, ɓiɗɗo koto maɓɓe. Ɗa faala kaftaani on? O wi, "Ii." Ama Julde, ɗa faala kaftaani on? E miñiraaɓe maɓɓe go, Abdurrahmani, kaftani on ɗa faala, ɓe ari geɗal ɓe maɓɓe ɓen. Ɓe attori Al Huseyni, goreya. Al Huseyni ko honno kaftani on ɗa faala? O wi mi faalaaka. Min kadi ɓe lay ɗa faala? Min ni mi faalaaka. Miñan amin Alfa Omar, ɗa faala? Mi faalaaka. Hari menen baaben amen newu men needi, holli men wo ko ɗum ɗo woni concol makko ba. Ko ɗum woni aaden diina, ko ɗum ɓornoto. E hannde men ɗum, men hatonjina, men yiyani hoore amen, na ɗum woni diina. Ila non kum pay ko yaga men waɗi on révolution devant lui. Min men faalaaka fes kaftan. Men ronki. Ko men faala ko chemise. Ma jonno men soode a pantalon go e doloku. Simple. Nden juldere men holtaani. Ko hakkil men golliri. Ɗum ɗo ko hakkil few. Wona goɗɗum go ko hakkil. Heɗitoɗen ɓe. Sa waawali senndinirde ko serti kon, haray no hulɓini. Naam. Heɗitemo. O seyde keppir ndun ɗo fii mayru o moƴƴa fes. Sa naati de mayru ka juulirde ko ya wurtundu. Nelaaɗo heɓano Occident e on saa'i ɗo e saa'i keppi, Nelaaɗo hippotono keppi. Ay. Ngol konngol ma no hulɓini. Wala o yi ngol konngol ɗo, hiɓe juutini ɗo moƴƴa e hoore maggol. Hiɓe faala hay gasa wi'ude ko konngol keefeeru mi haali. Pullo Fuuta, hannde jooni, wi'en hara ko hannde, Nelaaɗo on yalti ka Fulɓe ɓen ɗo Fuuta Jalo. Mi lanndo on, billahi aleykum. No baabe ngan hipporta non, ɓornorta non, e no Nelaaɗo ɓornorayno non seeda e hakkunde mo Allah. Si Nelaaɗo on hara ko fewndo ɗo yalti Fuuta ɗo, o hippotono Fuuto, ka o hippotaako. Ene Fuuto ko diina fina tawa. Ene Nelaaɗo e Abu Jahal. Kere Nelaaɗo no marno façon no ɓornorta. Hara Abu Jahal e Nelaaɗo no seedu no ɓornata. Kalla! Kalla! Abu Jahali, Abu Lahabi, Umayya, ɓe fop e Nelaaɗo en, e Abu Bakr en, e Umar en ko ɓornateeri wootiri. Fina tawa gooto, culture gooto. Wona diina. Ko ɗum waɗi haa mi wowli min mi hara Nelaaɗo yaltu ni ni Occident. Ɓe nela Occident. Ɓe nela e Porto. Pellet ko ɓe tawi Porto ɓen no ɓorno kon ko ɗum ɓe ɓornoto. Goonga ka fenaande. Ɓe waɗayno veste. Ɓe haɓɓa daande. Ko ɗum ɓe wowli. Konngol keefeeru no. Konngol keefeeru. Woɓɓe no wowliiɗo ɓuri ɗum. Woɓɓe wowliiɗo konngol ɓurngol ɗum hulɓinaade. Mais yaali. Haray vraiment, heɗitoɗen seeɗa accire ni. Saa'i keppi, Nelaaɗo hippotono keppi. Ngol konngol ma no hulɓini. Naam. Wo si Nelaaɗo jibinano fewndo ɗo, Occident, wo ɓe hippotono keppi. Ko honto tippata wowla ɗum? Ko honɗum e dalil marɗa ko waɗira ɗum? Dalil mo mi mari on, wondema Nelaaɗo, ka ɓe jibina e leydi Arab, leydi Makka, kamɓe Abu Jahal, ko ɓornateeri wootiri ɓe ɓornotono. Ko dalil on petno. Titre ha Qur'ana gooto ara ko senndindiri concol julɗo e keefeero. Ala, hay nokku. Abu Jahali gooto ala preuve. Wi'ugol Abu Bakr e Umar, e Ali e Usman, e Nelaaɗo e compagnon, e Abu Jahali en, e Umayya en, ɓe seeduno ɓornateeri. Adde dalil. Ko on dalil pet men tippi. Wondema c'est l'endroit qui fait l'homme. Mo bee ka fini tawi ɗon ko ɗon o jokkoto. Ko diina kan, ɓay ko Allah jeyi, Allah yiɗa wonɗo o jokko. Ko ɗum waɗi Allah interveni. O neli Nelaaɗo on. Fii ko jokka ɗon ko yo accu e yewiti e diina. Mais fii diina, fii concol ɗum wowlaaka sanzano kadi. Miɗo heɗo Arabuɓe révolutionnaire ɓe sukaaɓe. E balɗe ɗo miɗo heɗo mo. Mo waɗi koye nden poy. Koye siɓɓe men hannde yo ton kamɓe siɓɓe men ustaas ɓe, ɓe moƴa, eɓe ɓorno koy. Koye pooɗete koy ni, ko kungo wanno ka foto. E kepi fof wimo détail ɗon. Puye maɓɓe no waɗa nin hay koy ko diina hakkunde Allah, koye nden poy. Pooɗete koy, koye tiire koy ko waɗi gaara. Miɗo marno gokkun ɗo, mi annda, mi ɗaɓɓiti koy ɗo haa mi ronki. Lan faalano ɗo hara miɗo jogii bostaaru, miɗo jogino kufunaaru ko boy, e piiji buyɗo. Laaren si tawi ɗum ko diina. Na diina. Awa haray dalil an on, ka mi tippi ɗon, wondema si Nelaaɗo ɓe jibinaama hara ko Fuuta Jaloo nun, hara ɓe taw ko ɗum ɗo tawɗen, ko yowite fina tawa, billahi ɓe ɓornotono. Mi woondiri Allah. Ɓe harmintaano. Ko ɗum petmi. Ɓe harmintano kadi kepi. Surtout kamɓe Arabuɓe ɓen. Kepi on no marani ɓe nafoore moƴƴa. Ko yowiti e nge nange wonge to. Meɗa yiya koy ɗo. Buy sikka ko diina. No yurmiya, si ɓe waɗi ni, a yiya ɓe woɓɓe maɓɓe pooɗa koye haa ga. Pooɗa koye haa yeeso ga, hara koye juutiti ɗo. Ni. Ni tun. Ɓe waɗa hay metelol ɗo ko jogito. Henndu ndun no ɗuuɗi, naangen no ɗuuɗi. Buye e amen, nde iwa Makka, buy haray ko ni waɗi, no waɗi ɗum ɗo. Fo sikki ko diina. Na diina! Hakkunde Allah wana diina. Allah no yoni lan seede, wana diina few. Wana diina. Ko ɗon mi tippi haa mi woli. Ko honɗum e dalil marɗa ko waɗira ɗum? Wowlira ɗum. Naam. Fewno ɗo, julɓe ɓen ko jokkuɓe Nelaaɗo. Wana Nelaaɗo dey woni fewndo ɗo. Ene jokkuɓe Nelaaɗo ɓen fottay salo ko Nelaaɗo jaɓayno. Onon jokkuɓe Nelaaɗo ɓen awa. Eni hay e julde nden on fotta. Fi on, ko ɗum hewtiti on, onon ɓe jannguɓe. Onon jannguɓe jokki Nelaaɗo ɓen ɗon fottani kepi on no harmi. Ko haɗi fotta non awa tamugol juuɗe ma kitugo juuɗe. Fi on non on fottana. Ko fi honɗum onon jannguɓe ɓen, jokkuɓe Nelaaɗo, ñentini sunna maɓɓe on, on fottanaali tamugol e accitugol. Men yiyay ka suudu Kaaba. Men yiya ka Masjidun Nabawi. Men yiya woɓɓe no acciti, woɓɓe no tami. Fii honɗum? E fii honɗum? Miɗen laddi on. A ko onon ñentinɓe Nelaaɗo ɓen fotti fii kepi on. Ah, ok. Mais fii honɗum on fottaali fii julde nden? Pourquoi? Fii honɗum fii aqida on on fottaali? Fii tawhidi on on fottaali? Fiqhu kan wowlotaako. Sa naati janngugol fiqhu, ko kuyle mbayle. No yurmiya? Sa jokki mazhabu gooto ɗo e janngugol, e nder mazhabu on ko kuyle mbayle ɓe waɗata ma. Amma non sa wi a memayɗa seeɗa, ƴetta to, ƴetta to, haray a naadi hoore ma e hinu mo hanama. Haɗi hollon men ko Nelaaɗo waɗuno kon tigi tigi, laaɓol reedu, fof jokka hunde wotere. Ɓayru pellet accitugol juuɗe, ɗum ko ila ka aramɓe. Tamugol juuɗe kadi ko ila ka aramɓe. Fii honɗum? Pourquoi? Bismillah e amina. Ko honɗum addi hadi fotton? A hiɗo waawi fottude e hoore culture. Fina tawa, mais on wata fottude hoore diina. Kaawe, kaawakeeji. Kaawe. Kamɓe jokki Nelaaɗo. Kono ɓe fotta dey. Kono noon ɓe waɗi ɗo wasi ɓe fotti dey. Kono billahi ɓe fotta dey. Miɗa yiide jaabondire ɗen e pooɗondiro ngon dey. Hakkunde Allah on fotta. Hiɗon dallinori hadisiji on fottaari. Ko wi wo on seede. Chrétien wonay 72. Juif 71. Musulman wona 73. Fof ko yiite, sina wootere. On addi ɗum, on sendi julɓe ɓe. On fotta. Pellet on fotta. Ene fii kepi on. Si on fotti e fii kepi, harmugol kepi, e angal dagagol kepi, haray on fotti, on foyore fenaande. Haray ko fenaande mawɗo on fottuɗon e hoore ɗum. Ko ɗum miɗo yiya révolutionnaire ɓe, Arabuɓe no sukaaɓe ɓenduɓe. Diina on hannde, ɓe innama Allah daali, no ƴette. Nelaaɗo maaki, no ƴette. Ɓe hatta ɗo en ijma, ko fof fotti kon, karamokoɓe. Allah wowna goɗɗum, Nelaaɗo maaka fof wacce, ndaare wo ko karamokoɓe on fotti. Karamokoɓe on. Ko wahayu hombo ɓe hendi. Ko révélation hombo ari e maɓɓe. Qur'ana on no ɗo. Ko révélation hombo karamokojo hendi. E yo ɓe fotti. Ah, bon. A mi andina on kepi na kefero jeyi ɗum. Kepi wona hefera, kefero o jeya kepi. Allah ko seede. Allah ko seede wona kefero. Na diina wo diina herori kepiru. Ɓe Nelaaɗo ɓen fottay saloo ko Nelaaɗo jaɓaynoo. Mi lanndoo giɗo fulɓe, ɓay mo anndi mawɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Yo jinndu o lanndoo mawɓe ɓen fuu Fuuta. Kala mo faalaa, hara ko mawɗo wi'eteeɗo Moko Ba Fuuta Jaloo. Ene baaba en, so on seenike Europe, on ɓornoto kepi. On nanii ko ɓe holla naɓirde konngol ngol. Ene mi wi'i si Nelaaɗo seenike Europe, mi haalii ɗum. E hay ɗum ɗo, ɗum ko yiɗini, ko ko weleede. No woodi heɓaaɓe Europe, ɓe ɓornotaako kepi. Ɓe waɗataa bosta, ko nii ɓe yiɗi. No woodi. No woodi heɓaaɓe Fuuta Jaloo, haaju maɓɓe suusataa ko fina, woɓɓe ɗum ko naturel, hey, ɗum ko yiɗi. Ko leƴol kala, communauté kala no mari fina tawa mum. Ko mo yiɗi welaama ɓorno. Wonaa diina de. Naa diina. Alaa concol ngo goɗɗo wattoto maande holla ko julɗo. Jamais. No julɗo woni wattorde ni, heeferaaɓe ɓen ko non woni wattorde. Goonga ka fenaande. Ndaare ɓe Nigérien ɓe. Iyon warambaaji ɗi ɓe ɓornoto. E ba'ele maɓɓe. Tuube ɗen hara no tenti dow ga. Waɗi culiyeeje sa yi'u tun. Kono tawa ko heeferɓe. Ko gollirooɓe e sanam. Haray alaa concol maa kufune. Sinaa ɗi kufunaaji chrétien ɓe, hara no waɗi, hara siiñi diina no e mum. Hara siiñi diina no e mum. Ko ɗum non pet. Alaa concol. Goɗɗo no winda ɗo, waɗɗo Abu Abdullah. Addana ngawa concol ngo goɗɗo wattoto, holla ko julɗo. Kaftaani, kere ko julɓe ɓe yiira ɗum. Ko julɗo yiira wattagol kafta. Dole ke juutuɗo, ko julɗo yiira ɗum. Nelaaɗo men on nela hari ko honɗum wona ɓorneede. Miɗo lanndi ma. Kasa non si mi gayni ar ka WhatsApp mi nodde. Pooɗondiren ɗo seeɗa. Si tawi ɗa hooli. Ɗiɗo yeeteede yo senndindir piiji ɗin on alaa jaɓude. Ko naafiki ɓen ƴetti ɗum naɓani ɓe. Holli Usaya Sey, ndaare giɗo fulɓe ko hooli innde mon ɗo. Mo rondinanno kaamilu mi wonda e min na ɓe waɗataano yewtere. Mais jaka ɓe heɓanay ɗum leer gooto 4 minutes. Yo Allah accanan ko mi fawi on ɗum ɗon ko. Billahi. Ɗum ɗon yo Allah accanan ko tawi on ƴettay leer gooto e tammo, no mi anndiri hiɗon occupé non, ƴetto leer gooto e 4 minutes, jooɗo ɗon, fii ruttugol lan min paykun, kun alaa ganndal. Non, yo Allah accanan, billahi. Miɗo yaafini e mon fes. Miɗo anndi non ko fenooɓe ma ɓe holla on sans wasi, mi ittay bote mo woni ma ɗum. Non, non. Menen ko men woni ɗo hannde. Men faala dartude hoore amen. Men jokkataa qiila wa qaala. Ko buye men woni men yeetaade diina on, ko egginaa kon ƴettete. Oye, nde ɗo sa janngi nde, a taway nde lanndi ga gollirgol hakkil, moƴƴa non. Si a yii ɗo wi'a o hadisi ɗo no selli, o hadisi ɗo sella, ko hakkil gollirɗo. Mais non hiɗon yeetaade men menen, hiɗon lo'ude e jamaa heddiiɓe ɓen ɓe towa alluje ɓen. Diina kan ko naql, wonaa aql. E menen kadi non men yalta men wi'a jamaa o ko fenaande, ko haqqille ɗen fawa. Qur'an, diina, waɗu ɗum ɗo, accu ɗum ɗo, ko haqqille ɗen fawa. Wonaa tagaaɗo on la personne, ko haqqille ɗen. Deemu no way waade. Deemuru si immike a sikkay ko bani Adama. Kono ɓay tun ɗum ɗo alaa huunde ko ndu fawa alaa. Haray ko fawa ko haqqille ɗen. Nde ɗo ko ardi ko fii yo haqqille ɗen gollu. Nde ko findinaynde haqqil ni. Ko nde lanndoto ene on haqqilta. Si naatoyooɓe niite naati. Ɓe lanndaama. Suratu Tabara, hay paykoy koy no anndi ɗum. Alam ya'tikum nadhir? Qalu bala, qad ja'ana nadhir. Fa kazzabna. Fa qulna ma nazzala Allahu min shay. Kono ɓe yiɗi, law kunna nasma'u aw na'qil. Haray buye mon men yiɗin fatwaaji moƴa, fulɓe Fuuta no yewta. Karamokooɓe amen ɓe. Wondema diina kan na men gollir haqqille ɗe. Ko men, koko eggi kon. Ha? Allah jonni Jibril, Jibril jonni Nelaaɗo, Nelaaɗo jonni sahaaba, sahaaba jonni taabiina, taabiina jonni taabi taabi. Haa hewti men ɗo, wo kamɓe ko non ƴettirte diina. Haqqil fus alaa golle. Ene ko kamɓe jooɗi, wi'uɓe no janngi ɓen, heɓi yi'ande, wi'ugol o hadisi ɗo no selli, o sella. An e min en alaa ɗen haqqille ngal ganda. Kamɓe non ɓe jaka ɓe janngi haa Maaku Nelaaɗo yottike ɓe ko feƴƴi 1400 ans. Kamɓe hiɓe wuuri au 14e siècle, ila ɗum wowla, ɓe heɓi haqqil junnugol miijo, "Ah, o maaku ɗo dey, o ko fenandejo, Nelaaɗo maakaali ɗum." Enen si haqqil alaa, si haqqil gollaali marsayno, marsataa. Awa diina kan no landi haqqil. Ko haqqille de woni fuu. Kono noon min heɗike ɗin fatuwaaji mon kadi. Min nani buy. Min nani onon ceernooɓe ɓen. Ah, minen ko min anndi kon ko haqqille ɗen fawa piiji ɗin fof. Ko haqqille ɗen landa. Heɗitoɗen. Ɗum mi hokki mo tan yo yaw o nah, o jindoya. Naam. Enen so yehi haa on tippike Europe, on sanzay ɗi ɓornotoɗon gaaɗi. Ɓe sanzata yo Ustaazu Al Husayni. Ɓayru wona fina tawa maɓɓe no. Wallahi na fina tawa maɓɓe. Anndi yewtere nden faamondirtaako nani. Ko ɗum mi yiɗo. E wata marsude. No mi faamiri non e no miijo an ngon yewtiri piiji ɗin non, na non ɓe yiri. E jooni mi lanndo, si portoojo kadi iwi to, yer arɓe gaa ɓen fof, wona ene woni ɓe ɓornude ɗum ɗo? No lanndi. Mi yi portooɓe buy no ari ɗo. Ɓe raneeɓe, aarabeyankooɓe, diinayankooɓe, lislaam ɓe jokki. Mi yi buy no ari ɗo. Ɓe ɓorna leppi, ɓe ɓorna puuto. Ɓe weltori fotooji waɗa. Min yi'i ɗum. Est-ce que si ɓe hooti ka maɓɓe, ko ɗum tun ɓe ɓornoto? Ɓe waɗata ɗum. Min mi innaali si Nelaaɗo on seenike Europe. Mawɗo men si yehi ɗo Europe, ko ɗum ɗo wattoto. Ɗum non wona diina. Ustaz, wallahi na mokobayaagal ni. Billahi, wallahi tallahi. Wallahi ɗum holla goɗɗo ko mokoba. Billahi concol holla mokoba. Billahi mokobayaagal ngal Nelaaɗo wowli ngal, ngal Allah landi ngal, ko Allah mantiri Nelaaɗo kon fof ko jikku moƴƴo. Ko billahi wona Nelaaɗo no waawi ɓornaade ko laɓa, Nelaaɗo on no waawi ɓornaade ko yotti, Nelaaɗo on ko stylé. Hakkunde Allah, Allah coobaali ɓe ɗum ɗon fof. Allah ko coobiri ɓe comportement moƴƴo. Ene, wonɓe hippaade ɗum ɓen, ko mokobaaɓe ɓe fof. Eyya. Ɗum, wonɓe hippaade ɗum ko mokobaaɓe. Ene, wonɓe wattaade o kepi. Ene, ɗum no holli. Ene, o, min faami. Accu menen kadi. Ene, si goɗɗo hippike ɗum ɗo, holli wondema o kella. Wona o mokoba. Hiɗa huwondira e hippiiɗo ɗum, yultoya, heɓa nafoore few. Huwondira e ɓorniiɗo ɗum, o yoola ma, o hirse hay. Nelaaɗo on coobiraaka ɓornateeri. Nelaaɗo on coobiraaka culture. Nelaaɗo on ko coobira ko jikku moƴƴo, jikku labaaɗo. Ɗon puusee julɓe ɓe, puusee ɓe e konnguɗi mon ɗi men anndi ɗin, feewuɗi ɗin, fii no ɓe heɓora jikkuuji moƴƴi. Wona o maaku mo maaku ɗon ɗo fii affaire aduna e laakara. Ta gooto ndaaru sifa ɗin ɗo. Ko no o tigi heɓirta jikku moƴƴo. Mais ɓornateeri wo ɓornateeri holla mokobaako. Haa yeeso Allah. Haa yeeso Allah. Alaa. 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 Ɗaɓɓite. Alaa. Arabuɓe ɓen ko système ji maɓɓe. Jooni non, finuɓe ɓen, ɓennduɓe ɓen faami. Ɓayru min mo rondi ni no lande, mi wonday wondema si goɗɗo naati e l'islam, ko be innde makko changé. E jaka ko arnaque, ko fenaande. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Onon woni e damminen. Min on ɗo, mi wonta dammol hannde kadi. On yiyata ka juulirde si ɓe silmini Pascal, ma Raoul, ma Jean. On yaali ɓe changey, ɓe waɗa mo Ibrahima, Muhammadu, Alhasana, Fatumata, Kajjatu, on yaali ɗum no waɗa. Ko fenaande. Ko fenaande jaka. Ko arnaque. Ko domination culturelle. La ilaha illallah. Ɗum no hatonjini janngoygol. Annde, Oustaz Alseyni, menen men jannga, kono meɗen nanirde on ɗi. Ko onon, hannde fayda ko men majjete alaa. Hiɗon maakude piiji bus. Imen hatto jiɗa yawgol janngoya. Men humpito ɗon, men annda. Mais hakkunde mon Allah, ko ko wonde wadde ka juulirdaji men ɗo, Lagine surtout ɗo. Pascal, Raoul, Jean, hein? Moïse, e ko wona ɗum, Robi. Mais pourquoi on change leur nom? Ko Alqur'ana on to wowli ɗum. Ene nelaɗo on, Abubakar, ado Islam on arde, hari Abubakar ko honno ɓe makete? Sayyidina Abubakar de, hari ko honno inde maɓɓe nden ado Islam on arde? Ah, ok. Sayyidina Umar, Umar ibn al-Khattabi de, hari ko honno inde maɓɓe nden ado Islam on arde? Hamza bun Abdul Muttalib, Sayyidina Hamza, hari de ko honno? Bilal ibn Rabah, en kadi de hari ko honno innete ado Islam on arde? Ɓay Islam on ari, ko honno ɓe inna? Fenande! Ɗayne, domination culturelle. Acce ɗum, acce jillindirgol ɗi piiji. Yo jama on finu. Mo wiyama Jean, ko Yahaya no. Inde Annabi Yahaya ndon no Jean. Mais pourquoi changer son nom? Fiyon. Ko honto ngol ɓindo, ko karamo kojo on mo wawi fottande ɗum. Wondema mo silmi, inde makko nde yowitake e inde ko bonni diina makko kam. Pourquoi changer ça? Hein? Robi. Raoul Gonzalez. Inde. Inde tawata way ko inde culture, inde fina tawa, inde jokkoral mawɓe ko tawi. Mais fi honɗum? Joni mi faala wonde jullo. Gasi joni ɓay ko Jean wiyeteɗa, a wonay Abdullahi. E jaka ko fenande. Min hari mo rondi lan Qur'ana ko gonga jaka, mo naati ka diina, no tawa e titre o sanzugol mo inde. La ilaha illallah Muhammad Rasul. E ni wonɓe la ndaare ɗo goy, iɗi wiya ɗo womi fene, la'ifuji ɗin déjà ɓe endoctrinanoma, ɓe fof ko ɗum ɗon ɓe woni. Wondema mo naati diina, première chose, il faut changer son nom. Dans la mosquée même. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Awa en heɓi ɗo siɗɗo silmuɗo ka diina. Haray non hari ko Jean o wiyete. Joni non en hokkimo Muhammad. Fenande. Fenande. Domination culturelle. Arnaque totale. Na e diina tawa. Na e diina jeya. Yiida yaada. Communauté kala, leñol kala e inde mum. Fulɓe no mari inde mum. Meɗen yiide ko woni feƴƴude ɗe balɗe. E yalto yalta. Ɗiɗon watti hoore mum dammi. Onon jeunesse. Ɗo de. Wata on heɗo ko heɗete ɓen. Ɓeydo ɗon hakkil nani. Joode heɗagol ko woni wo. Ukkindiron piiji. Sikkon so waɗi puuto ɗo, Allah naadoyan aljanna fii ɗo waɗi puuto. Naato e jooni, ma fii on waɗi kepiiru, Allah naadoyan yiite. Ee, waɗe ɗum jokke. On annday si ko wiyete diina kon e ɗum sino yiidi yaadi. Mais pourquoi dominer les gens? Pourquoi nous arabiser? Mais alhamdulillah, miɗo welti, ha. Ko Muhammad Baylo Diallo mi wiyete. Baylo Diallo, ɗum ko Fulɓe. Ko Fulɓe anndira ɗum. Miɗo weltori Muhammad. Sabu nano ga Muhammadu Rasulullah. Miɗo weltori fes. Muhammadu. Hey, hayno ka Qur'ana fi Muhammad. Muhammad Baylo Diallo. Meɗen suti fi inde kenda ko wona cobeede ɗo aybine. Kindi, gelo, gando, malaɗo. Eh! La ilaha illallah. Hande fo woni ɗuma. Ndaare Arabu ɓen. Fewndo Nelaaɗo, seede inde wiyete nden Ibrahim. O nani hande sahabajo maketeɗo Ibrahim. Onen e feetere men. O yi ha hande sahabajo makaɗo Ibrahima. On nani ɗum. Musa al-Ashari no woodi. Nelaaɗo kadi innitiri geɗal mum. Ko si ko fembaɓe ɗo ka sakkitorum. He, si woodi. Yaltine hoore men e hinu mo hanama. Hinu mo hanama. Julɗo ko jikku moƴƴo. Poy. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Poy. Sa waɗi ɗo kaftani hoore. Ko mi way, mi welo waɗi ɗo conci. Tawata ko nakkasinniɓe. Si ɓe hendike mbuuɗi ma lutti laakhara. Ko njelo. Ko njelo wonɗo waɗuɓe conci. Faamina ko aaden diina, arnaka yimɓe. Kere men ngannda. La ilaha illa. Kere men ngannda. Miɗo yawde ni on lay on terrain dow ga, ko hanki sorraaɓe an no mari ga terrain. Ɓe wolal lan fii makko. Ko ndandi on ɓe yetila. Ko business, honno mbuuɗi heɓorta e o jannugol. O jannugol diina hannde, c'est un grand business, billah. Ɓe ama Allah yiyata ko. Ka ɓe naɓi paykoye maɓɓe koye ɗon. Ka ɓe woni yoɓude kon. E yer payle ko ɓe tawi ton, eno wona yoɓireede non. E dépense on woni feƴƴitde business on. Ko mbuuɗi woni heɓaade mum ko. Min menen non ɓayru baaben amen, menen ila men maandi kamɓe ko jannugo ɓe jokki. Moto ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen soodani ɓe. Suudu ko ɓiɓɓe maɓɓe ɓen darnani ɓe. Onon le ɗo wiide la mbuuɗi ne mum. E si ɓayre ɓe détail ɗo, ye ka alsino e jannugol ngol, business ñano. Ɓe inni o terrain ɗo, si tawi a yi'i faalaaɗo, surtout hara ko marɗo programme duɗal, ɓayru horsala ɗo, ɗo telen ɗo, fo internat ji ala. Vraiment, so ari o darni ɗo haa moƴƴi, o waɗi business on heɓa e mbuuɗi. La ilaha. Ko min miijanooki. Ha, min miijanooki goɗɗo no jokka jannugol diina, o heɓa jawdi e mum fes. Ɓayru, menen min yi'aali ɗum. Ɓerɓe min anndunoo ɓen fof ɓanan ko. No jannude, ɓe alaa fof. Goɗɗum alaa. Ko remaynooɓe, menen hari ko min remu. Menen taaliba on koye men unusi men ñaama. Ko da ila 2008, ga fin 2008, sanzani men samori seeɗa. Ɓay hayri demugol ngol accii heɓaade. Kono billahi hari ko si men remi si men ñaama. Kadi ko yo men unu si men ñaama. Ko yo men unu si men ñaama. Pellet moto haa hannde ɓe heɓaali ɗum. Hannde le jaka wonɓe ndaare, wonɓe jannude affaire diina ɓe fof. Ko fandi o ɓe jogi oto. Ɓe fof ɓe mari otooje. Moni, ko fanɗi o kadi o tigi alaa mo mari rewɓe ɗiɗo. Ɓurɓe ɓen hakkunde ngal. Ta ko business. Business mo la wonɗo naatde mbuuɗi. Allah ko seede. Mi fenay. Oustaz en ɓe anndi ko si mi fenay woni. Fenata. Minen non, min tawaali ɗum ɗo. Soraaɓe min tawruɓe duɗa. Kono hajju laabi ɗiɗi waɗoy, ko nayi maɓɓe ɓe yeeyi ɓe hajji. Baabi amen ko min anndirɓe ko nagge e dema. E jannugol ngol. Kono, haa hannde ɓe heɓaali ɗo ina, ñande goo, Awdu ina hannde ko business nan. Ñande goo tawi ceerno en alaa toon, e dimanche ni. Ado de ɓe seenaade ka duɗal. Ceerno Hamidou, hooreeɓe taaliba ɓe njetti konngol. Awa haray jonnindiren juuɗe. Ko karmo koyen wallitire mo bee yo ndaaru seeɓanay en baaben paykun kala guluuji 10. Tawi ko ceernooɓe goo ƴetti konngol ngol. E wi ɓe joltine ɗum ta karmo kon nanan on ɗum nani. Tawi woɓɓe maɓɓe no faala sattinde wo kala paykun kun addaali 10 000 ɓe yaltinay. He, Ceerno Hamidou wi, subhanallah. Ta karmo koyen nanan en. Tawi ko taaliba o woni waɗde pour que yo goɗɗum heɓo dow ko karmo koyen jonne. Wonaa wi'ugol kippana on paykun mon kun ɗo. Jooni non ko anndirta ko business, ko si min wi'i ko 500 000 addoto. E, wonaa non yoɓugol de, koko paykun mon kun ñaama. E, koko ɓorno. E, ko ñaama e piiwoy goo no ton. Sa tappi ɗum non, tappallan non ɓe sifallan piiji buy. Ah, mi ari mi faamaali de, ko business non. Fois 40. Haala non. En jooni ɗo paykoy 40, a ƴetti ɗo, ko 20 millions, gooto be si yoɓi 500 000. Ɓe ni ɓen non ko ɓe ñaami o, ɓe ñaamata ko ɓuri 13 à 14 millions. 6 millions on fof a wattay ɗi ka jiifa. En nini le Lagine ɗo, hiɗa jooɗi, hiɗa ɗaɓɓi paykoy wallitoto koy ma janna, hein? An fayda ko yawgol tun e muhadaraaji jinda, no men anndiri. Meɗen anndi koye piiji ɗin, hein? Hiɓe men jonnay on paykoy ko fii on jannan men koye onon tigi. Ɓayru ko onon welata men, ko onon wela men, ko onon men yiɗi, ko onon men hooli. Kono on jannanta men de. Ɗon ƴetti paykoy ɓanniti. Ɓen ɗon woni gerdude e fayɓe ɓen, onon ɗon yaha haajuuji, kereeji en ɗan. Wonan ko baaben amen jokki ɗo, e, mooɓi paykoy yimɓe wi'a jannay, jooɗotaako, alluuje no to, ziyaara no telen to, ehe, ɗaɓɓu paykun no kippude wallitoola. E menen le ko onon men jonni yo jannan men. So on jannata jonnitee men. Tentini ono wonɓe jaɓude kaalisi o. Kaalisi o. Haray ko ɗum min mi marno ko mi yewta. Ɓayru yewtere nden, mi waawano nde heɗaade fow. Mi waawata heɓande ɗum ɗon tan. E maakuuji ɗin, Min faamondira jaka. Yi'ande an ko mi yii kon, e no ɓe faami yer konngol raɓɓuɗungol, ɓayru ko ko taƴaa kon ɓe yii. Ko e live mi wowli, ko ko taƴaa tokkaa kon ko ɗon ɓe ƴetti. Konngol raɓɓuɗungol ngol mi wowli, ɓe ñaawi lan e ngol ɗon. Ko ɗum ɗon pet. E tawi kadi min yi'ande an nden, ɓe lanndotono lan ko honɗum mi yii. Si ɓe noddanno, ɓayru mi wayrino meɗen jogondiri contact. O numéro an ɗo, min yewtino. Lagine ga ado mi yawde Dakar, min yiidi ton kadi, mi yehi, min ñalli, min waali hay, ɓe annda ɓe yo anndu. Mi yehi ka maɓɓe hay min waali. Ko mi premier fan. Ko woni tun ko ila lurre ɗo mi yii piiji, mi habbanooki. Ko ɗum e baaben a ñanden yimɓe ɓay ko fenooɓe no ɗuuɗi ɓe noddi ɓe. Ah, o wii, o ko wowlanno docteur en, oya saahi o soka, e ngal kadi o memminike. Yete, ɓe noddi lam, min tun ka samori ma ɓe soki. Ɓe ni ene haa ndayi miɗo pooɗotira e goɗɗo e diina. E min karamokooɓe ɓen fof no welam. Sina naatuɗo e ngol ɗon laaw. Sa naati e ngol ɗon laaw, a caali menen payle ɗen men waɗa yolo yala. An a ganndo. Moko ba ganda. A naati e pooɗondire fii lande tawata hay wonaa ɗum woni essentiel. Haray min a wutiki hulɓinii lande. Haray diina ka, faalaaɗo wo yo heɗo ko heɗii wo, hoolo ko hoolii wo. Menen non, naa men tammi. Si tawii a ƴettii ɗo, nder ka. Maaku Nelaaɗo, mo ƴettuɗaa on yaadii e ɗo, men salotaako ɗum aduna. Kono no men faamiri non hannde kadi, wiyetaake Nelaaɗo maaki, men fonta ɗo hay ɓaƴƴina nder ga, men ƴetta men tekka men ɗon ɗo, men sali, men watta ɗum. Nelaaɗo on, ko nde ɓe firti. Ngurdam maɓɓe e maakuuji maɓɓe fof ko nde firti. Kala konngol lurrungol ɗo jokketaake. Min jokkata. Maakuuji dolle dolle heɓɓitaaɗi moƴƴinaaɗi, min jaɓata hannde kadi. An ma non wonuɓe fan jaɓooɓe kañum, menen dey si karmoko kaari wowli aray ko Allah daali. Ko ɗum sendi julɓe ɓe. Qiila wa qaala. Karmoko en kaari maaki, ha, Imam Malik en, taalbaaɓe mum en ko ɗum ɗo wi, Abu Hanifa en ko ɗum ɗo, wala julɓe ɓe. Mo be non mawnini hannde kadi tagaaɗo, wasi tagaaɗo on ko daaloowo. Tawa non on karamokoojo, o yeetaaki ɗo yimɓe ɓe. Pellet, wona ɗi mazhabuuji hannde ko fof rondi. Karamokoojo gooto wiyaali hay innitire lan huunde. Ndaaru iwruɓe ɓaawo ɓen, tellement que mawnina on tigi, he mazhabu Malikiya, karamoko am. Tawa karamoko maɓɓe, ko cippiri, ko honno Alqur'aana faamirte e sunna. Ɓe acca ɗum ɗo fop, ɓe rondo karamoko maɓɓe. Ɓe jonna hay laawol ka diina, ɓe créana ɗum titre. Ale, towna dow ga. Wallahi ko ɗum feeti bonni diina kan. Jiiɓi julɓe ɓe. Ɓe karamokooɓe enen jokkuɓe tawi en alaa hakkil. Partisan, enen. Ɓayru buy e maɓɓe, ɓe aranɓe ɓen ɗo, a yi'ataa gooto wi'uɗo mazhabu kaari. Jamais. Wona kamɓe tigi a yi'a ɓe lurra. Hanki mi hawri e vidéo goɗɗo ɗo. Ka karamokooɓe, Shafa'iyu janngi e juuɗe Imam Malik. Mo waɗi deftere, yelen ka ɓe pooɗondiri kon kanko e karamoko makko. Hannde mo waɗi ɗum ɓen na o feeti. Hi, o ɗo o bewi. Kamɓe non ɓe janngi e juuɗe ɓe. Kono hiɓe mari lande ndaareteeɗe tawa alaa ka Qur'an, alaa e hadis. E pooɗondira ɓe lurra e mum. Tawata ɓeeɗa no waɗi deftere spécial. Min e karamoko am min fotta e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum. Hannde ene susta waɗde ɗum. Ko ɗum ɗo yehi iwruɓe ɓaawo ɓen coobi. Towni yimɓe haa niveau Allah en. Allah no wiide wata en kafu mo, ta en shirka mo. Ko en jokku, ko o yamiri ko. O oye. E jooni enen ko qiila wa qaala. Karamoko kaari en maaki. Ceerno kaari, waliyu Allah on. Kaa ko waliyu on maaki kon alaa nder ga. Alo? Et puis, il faut suivre, hein. Toi, tu es un mouton. A alaa golle, miijitago. A gollir hakkil, an ko ya jokku. Il faut jokke, suivre. Jokkuɓe. E nde ɗo no waali. Tawa ni ñawondo la ndaarde ɗo, nde alaa ka suudu ma. Wona e lewru, hitaande, a fontataa nde jannga. Wo non ko a julɗo. Amma naasi, ɓayru pellet, firanaaɗo ila amma naɓi naasi, min naali goɗɗum, o waawi ɗin e ɗengal makko, ma o heɗike ɗin, o maîtrise ɗin, o waaway anndude ko hombo woni Allah hulam. Mais ho, haray ko ɗum, diina o, qiila wa qaala on ɗuuɗi, qiila wa qaala, kaari wi'i, kaari wi'i, kaari wi'i, kaari wi'i, kaari wi'i. Ah, on ko hombo? Il est qui? Haa o wi'a, kanko ko hombo? Ko yowiti e diina Allah ka. O wowla hara naa ko yaadi e Alqur'an. Ko mi heɗi goɗɗo hankin seeɗa hoore an nden fetta. Ɓen feƴƴina ɗo heɗo ɗon. Landal wonɗo jeyaaɗo e Makka. E on fatwa ɗon nono no hulɓini. Nattanan ɗum ɗo yaru kallo. Yaw yara ton. Ɗo andi ko no jaabi. He, no hulɓini. Wo mo voyage. Ɓe fof ɓe naade hoore maɓɓe waɗugo fatwaji. Wo mo waɗi voyage. Heɗite moƴa. Tawa voyage makko on ko fii golle. Wona min Mamad Bayel ɗo société no ƴettami golle ɗo Arabie Saoudite, ma Amérique. Ma mi yaha fii janngugol Arabie Saoudite, ma Amérique. Ma mi yaha ɗo e haaju tawata mi ɓooyoyay. O anndi kon no wi'i? Wo si a huli yanugol e jeeno, woɗa waawi jombude hay si ko anniye divorce. Woɗa waawi fiɓude ka ɓernde ma. Jomba jiwo to wondon, hara ɗa miiji ko fii o dumunne ma ɗo, sa fokkiti a divorce seeda e ma. O wi wo, a waawi waɗde hay si ko ɗum ɗon fii wata jeenu. Se ndaari aayeeje Qur'an go, en darti e yurnitike ko Allah wi'i ɗon fii o ñaamugol ko harmi, fii o tebbeeli kose ko ɗum wona ɗum, ko wi'i illa madturirtum. Si tawi ko ɗum ɗon o tigi tesi yurniti golliri hakkil, o waawi heɓude faamu e mum. Mais Alqur'aana wowli fii mariage contrat. Ay, enen wi'uɓe ko sunna on, ko nelaaɗo on. On wi'i nelaaɗo Khaybar ɓe harmini mariage contrat. Woɓɓe mo kadi wi'a ko Saydina Umar tigi harmini mariage contrat. E jooni non ɗo waawi daginande julɗo yo jombundir e goɗɗo l'intention de divorce. Ko dewgal non. Min miɗo waawi jombude ɗo jiwo, miɗo miiji si mi wondi ɗo haa dumunne kaari men seede. Ko honɗum ɗum tawa jamfa hodo? Acce mi ndaara si mi yiitay mo ɗo. Tawonu mi tooñu. Wala? Heɗite. Réseau. أنا أقول والعلم عند الله، من سافر لا لقصد الزواج، وإنما سافر لبعض شأن، كمن يذهب للدراسة أو للتجارة أو للعلاج أو للعمل، وخاف على نفسه، ورأى من الحسنوات ميمنة وميسرة في ميدان عمل، في الأسواق، في المطاعم، وخاف على نفسه الفتنة، هذا عرض له كل الحاجة مهما كانت، فله أن يتزوج ولو بنية الطلاق ولو لم يخبرها. ولو بنية الطلاق. Ye? من أين لك؟ من أين لك؟ A nani ko ɗo jaabi mo ko, ko ɗo ceernoojo waɗi on vidéo ɗum. Ko min ayna lak? Ko on to ittuɗaa ɗum? هذا الكلام يا أخي. يشهد الله أنها فتوى باطلة حرام. O fatwa ma ɗo ko meere, fenandejo. Batil. Ey, ele, iɓe harmini contrat, mariage contrat. Kono wo sa yehi leydi ɗo golle, janngoygol, ɗaɓɓoygol ganndal, piiji. A yehi toon, a heɓa alaa moyen naɓugo ɓeyngu ma, ma ɓiɓɓe ma, naɓa ɓeynguure ma nde wonno. A huli masturbation, a huli jeenugol. Ko ya jom. Walaw bi niyati talaq. Yewtida e jiwo. Fiɓon dewgal, hingiri fof waɗe, teŋe waɗe. Hooloɗaa ɗo vraiment, ha. O hoolo a jombi, o heɓi moodi. Hara ɗo anndi ko? An ka programme ma ko haa e saa'i, divorce. Ceernoojo jaabi ɗum. Wonɗo Saudi, ɓornateeriji maɓɓe ɗin, kamɓe. يكذب. Ay mogoy. يتزوج ويوهم أنه زواج، ثم هو يبطن في قلبه أنه ينوي طلاقها. Jomba, ƴama jomba, tawa ko miijiɗaa ka ɓernde ma, a divorcay on tigi. Haray dewgal ngal woni meere. Dewgal ngal woni ɓe. أين قول الله تعالى: وعاشروهن بالمعروف؟ A problème on fof ni. Hannde julɓe ɓe wattaama dammi, ɓe faaminande on. Nde. A diina kan, diina kan fof alaa ɗo. Ko bee qiila wa qaala, he, karma, he, nde ɗo. Ko ɗum nde acci. Tibyanan li kulli shay. Tibyana. Sunna on laɓɓini nde. Kayre tigi nde wiya tibyana. Hinde wiya mufassala. Ko ɓanginaande, ko hentiinde, ko laaɓunde. Ha? Ɗum ɗon fof ino nder ga. O ɗo go o ƴettaali haala, o junnaali haala fus. O inni on to ko Allah wi: "Wa ashiruhunna bil ma'ruf." Wondire e rewɓe mon ɓen no moƴƴiri. A jombi goɗɗo anni e yon divorce. Goɗɗo waɗa on fatwa, on boge e réseaux sociaux. Mi yi commentaire ji ɗin ɗo. Mi ndaari min ni, ah. Woɓɓe go wi, "Ay, ko non karamokooɓe buy no yaari non. Kala waɗɗo voyage, o yehi nokku go fi janngoygol ma ɗuma, o huli waɗugol masturbation, o huli wata o yanu e jeeno." Are karamokooɓe go, kamɓe ko ɓe homɓe. Karamokooɓe go no yaari, ya jombu debbo go anniyoɗa on divorce. Ye. Ye. Awa sele si yaɓɓen. E sittale mariage contrat on ka. Ɗon bete on tigi no anndi ka. Sitta mariage contrat. On ɗon haray bete mo anndi. Ko haa dumunne on no jomindir. Jooni non wiitiiɓe no jokki sunna ɓen. Wonaa yen warru non. Ko yen janfo. Ko yen hodu. Ko yen ɗaynu. Ko yen manipilu. Fii avis sexuel. Fii faale mballi. Wo ko yen fenu. Ko yen hodu. Ko yen janfo. Ko yen ɗaynu. Ko ɗum o holli ɗo. Aron yi'on nga. Kanko jaabi ɗo mon ko aya Qur'ana wowli. Mais are yomɓe ɗo, no, karamokooɓe goo, karamokooɓe goo no fottani, no yaari ni, no wattiri ni, no sella. Si sella, si o tigi huli wata o jeenu, imo waawi fende, o janfo, o hoda goɗɗo, o nonde mariage, o yiida e makko mbalndi, o hunta haaju makko haa o fokkita. Haleluya. O diina. Haray, ɓe faala en hodude. Nelaaɗo, ɓe accuno nde e ɓerɗe worɓe ɓen, siɓɓe. Ɓe acci nde kadi e ŋarooji. Ko buy faaminanta on ɗo, haa fewndo Nelaaɗo hari nde hari nde winndaama e ŋarooji. Mooɓindira. Immintenooɗo wo, yaari ka yaari wo ko Qur'aana ɓe nelirteno. Ɓe yaadata e mum. Ko ɓe woni e wi'ande nde ɗo yonata, ko fiyange min si ko yer nde ɗo waawɗen janngude, ɓayɗen suti joom paykoy men koye duuɓi 7 ɓe hunjike Alqur'aan, duuɓi 5, duuɓi 4. Ko be sen hunjike nde ɗo, en waawi nde, ko e wallinto, haray ko fuɗɗo nden no wo. Yahen non, janngoyen non qiila wa qaala. Anndi ko non qiila wa qaala? Ɗum ɗo no selli, ɗum ɗo sella. Fof ɓe jannete. Janna ma ɗum ɗo, ha, ndo haqqil jaɓa fatwa kaari. Karamoko kaari waɗi o fatwa ɗo. Mi tawtaama, min kadi ko o fatwa ɗo. Ya, woya janngu defte business. Ndaare maktabji ɗin ko business. Business naadaama e diina kan haa sifata. Kiɗe yeeso Allah non, hiɗen ka darngal. Si hewtoyi ton, affaire kepi ma ko wona kepi, on annday si Allah landoyto goɗɗo fii kepi. Si Allah landoyto goɗɗo fii Lacoste. Si Allah landoyto goɗɗo fii chemise. Defte ɓurɗe fanɗude ko men janna kon, no yeeti men awra gorko ko honto fuɗɗi, ko honto hatti. Hannde ni mo waɗi ɗum ko wi'oton o feeti. Awra gorko ko ila ka wuddu ɗo, ka hoore wuddu ɗo, haa ka ley koppi ɗo. Hannde si gorko, hara ko yer ɗum ɗon o suuɗi, o yalti o seppi ɗo, e kaari ko feeti wiyete. Harayde ko ɗum wi'a ko awra gorko, ko gorko duwa suuɗude. Awra debbo, 99% fop. Ko fottani, ɓanndu ndun fof ko awra, sina yeeso ngon e newe ɗen. Yehi haa woɓɓe mon, wi o oye, yeeso debbo ko awra, duwango suumude. Yehi haa woɓɓe jaabi fatwaaji, sa wi yo suumu yeeso ngon, o jaɓaali ko yon seetu. Waɗɗon ni fatwaaji, tawa non ɗi alaaga. Heɓotaako. Non, non, a yahay janngoya, si wowla. Ummul Kitab, kayre. Nene kala deftere, kala ko wowli fi diina, tawata yaada, yiida yaada e mayre ko fenaande. Koko heɓɓita. Ko muhdasa. Kullu muhdasatin bid'a. Ɓe faaminanama ko goɗɗum ngo. Ko kala ko ari kesum. Ko adduɗon. Defte, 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 defte. Defte, defte. O majjini julɓe ɓe. Wembiɓe. Wallahi o wembiɓe. On majjini jama. On waɗi business. Onon noon telen ma enen ɓaleɓe ɓe min andi kawte ɗiɗi. Yawgol janngo ya luha. Jannga nahaw, balaga e sharf. Wawa prononce de arabe. Fontana hoore mum defte koy. Yurno. Ha hande fo ɗo min, menen min nana, meɗe yawde juuro karamo ko amen. Onon on ala karamo. Min andi korji ɗin fo. Yawgol janngo ya l'école. Wawa luha, wawa nahaw, sharfu, bala. Wawa dow haala arabu kanta, wawa fontande hoore mum deftere jannga. Mooɓa defte non hande kadi. Sooda defte paaka. Yurnano hoore mum. Hein? Ila wagala, ah. Ƴetta kadi partisan e ko woni yurnaade, ko woni tigi ƴetta partisan. Ha, min mi jokki ko ɓeeɗo faami ko. Bombarda haalaaji. Bonna fi julɓe ɓen saaka ɓe. Gonga ka fena? Gonga. Haray ndarte. Ndarte, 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 ndarte. Ndarte piiji ɗin. Ndarte piiji ɗin. Ndarte piiji ɗin. On ɗuɗɗini ko duwano ka ɗuɗude. Ko yonayno yok, hara no hawri. Kono ɓe jaɓaali. Mo be min ni on ganndo kala no haɓɓiti, o accay ko fi makko wowle. Ndaare defte hadisi ɗen. E ɓe makata ɗen. Aya ta inde nelaaɗo titre fus. Mo be windu deftere, innitiri hoore mum. Mo be maɓɓe windu deftere, waɗi inde mum nden e maye. Nde ɗo non, ko Allah fembi nde. Innahu la Qur'anun karim. Nelaaɗo fembano deftere o. Ɓe accano hay wotere sina Qur'an. Kadi makuji maɓɓe fewɗi ɗin, yadayɗi e diina kan, tawa diina kan marsata ɓawo majji. Ala sahabajo mo ɓe yiidi sina o hendo toɗi o yaada e majji. Kono hande o, ko be jangoye, ko be ɗum ɗo, ko be ɗum ɗo, ko be ɗum ɗo, ko be waɗa ɗum ɗo, jangangal gandal ɗo, hein? Ene wodno sahabaɓe nde ɗo ɓe jangande fu. Yer ko ɓe janguno kon, ɓe yaaduno e mum, ɓe yottinoy. Woɓɓe yaaruno Asie, yaari Perse, yaari Rome. Tawata ɓe hunjaaki nde fo, woduno. Ɓe naɓi ɗum, ɓe yottinoy, ɓe jonni. Ko nde Nelaaɗo acciri ɓe. Haa ko goonga, maakuuji Nelaaɗo ɗin hari ɗi wooda, hari ɗi huura, hiɗi gollitireede. Ko goonga. Mais o waawi men yetaade fii hareeji waɗɗi hakkunde julɓe ɓen. Defte sunna, hadisaaji sunna. Fii on ɗum woɓɓe sahabaaɓe tigi, qiila wa qaala on ɓay ɗuuɗi, ɓe mooɓi ɓe sunni. Fii on, fii on ɗum. Arabu ɓen ɗo, min na enen nga kono, kamɓe sukaaɓe maɓɓe ɓen no avance de moƴƴa. Ko fii on ɗum sahabaaɓe goo. Ha, mi alaa wolde hara mi tooñay woni, parce que selli sella, hande o selli, ndo sella. Kono woodi sahabaaɓe toɗɗaaɓe, ƴettuɓe wo maakuuji Nelaaɗo sunni ɗi. Ɗum ɗo wowlaama fes. Woodi waɗuɓe ɗum. Ah, fii honɗum? Diina ka yaataale ɓaawo maakuuji Nelaaɗo ɗum. Fii honɗum sunnani ɗi? Pellet onon jannguɓe ɓen ɗon anndi ɗum. Hiɗon anndi histoire l'islam on, wallahi dégâtji waɗi moƴƴa. Wallahi ɗon anndi dégâtji waɗi moƴƴa. Wallahi ɗon anndi ɗum no laaɓani on. Sahaba ɓen tigi fewndo maɓɓe warindiraama moƴƴa. Fii honɗum hadisaaji sunnana? Pour quelle raison woɓɓe sunnani? Fii honɗum? Ɓe faaminante ɗo gasa. Deftere Bukhari nden fof. Ko ɗeri winndanoɗi fewndo Nelaaɗo ko ɗin o mooɓindiri. Ɗum ko la'ifuujo wolante ɗum. Njofoojo haalante ɗum. Fii honɗum? Landike on ngal landal. Mi alaa wolde sahabaajo gooto Allah dandantoñu de. Ko ɗum hay si wiyaama Nelaaɗo maaki ko men nawi ko ɗum ene meeta. Wo Nelaaɗo maaki, wo. Ɓayru ɓe maaki kala fenuɗo e an, hara o tewi, o feni, yo habbito ka yiite. E ɓe suusunooɓe yaltinde hadis, haa wi'on oɗo no lo'i, oɗo sella. Ɓen hari wonaa julɓe. Ko homɓe de suusunoo wowlugol hadis? Hadis tawata ɓe ƴetta konngol, ɓe nna Nelaaɗo maaki. Yaha haa goɗɗo ndaara ngol konngol, wi'a ngol sella. E hari naa julɓe, kono goɗɗo suusani waɗugol ɗum. Honto goɗɗo suusi Allah haa o wi'a Nelaaɗo maaki, julɗo ɗimmo makko ara, ndaara kon ko o wowli, tawa le on ɗon ko tawanooɗo e adinooɓe ɓen ton. Goɗɗo yutira ɓaawo ndaara ngol konngol, wi'a non ngol konngol ɗo sella e Nelaaɗo. Naa Nelaaɗo haali ɗum. Fii honɗum? On a beaucoup de choses à se demander. Fii honɗum? Fii honɗum sahaabaaɓe goo sunnani maakuuji Nelaaɗo? Tawa no windi e defte ɗen fof, ka siya ka sunna, wondema woɓɓe sunni. Pour quelle raison? Ah, nde ɗo fottana wo ɓe mooɓindirno fop. Tawi mo bee no jogii façon ɗeri goo. Ɓe mooɓindiri haa ɓe anndi de timi, ɓenni ko heddi ko fof adde ɗo. Ɓe ƴetti fof ɓe sunni. Kono hari ɓe mooɓindiri yer mayre on kayre. Woni complet. Ko heddi kon fof ɓe sunni. Fiyo nde wonu wootere nden. Ɗon haqqil no jaɓi. Mais maakuuji Nelaaɗo ɗin, ko honɗum hanno sahaaba en ɓe waawaali e mooɓindirande, ɓe waɗana en ɗum deftere wootere? Ko jihadiiji ɗin ɗuuɗunoo, gereeji ɗin. Ko honɗum wanno? Ko honɗum waɗi ko duuɓi 200 après Nulaaɗo on, hadis on fuɗɗa mooɓindireede? Ko honɗum addi ɗum? Haa ko ɓay diina kan e politique on senndindiraama. Karamokooɓe ɓen jooni woni fii diina, politique on woni fii politique. Ko ɓayru ɗum ɗon waɗaama jooni, si karamokooɓe ɓen heɓi, ɓayru hari laamiiɓe ɓen, ko ɓe woni karamokooɓe ɓen. Ko ɓe woni hooreeɓe ɓen ka diina. Aa, ko ɓay hari senndindiraama jooni, si karamokooɓe ɓen heɓi feere, immagol jinnda, jannga, ɗaɓɓita, mooɓindira. Ɗo fof, c'est question à se poser. Nde ɗo, nanay buy Arabu ɓen ɗo sukaaɓe ɓen no pooɗondira. Ah, ko honno awa Qur'aana kadi hewtirma? Goɗɗo go maɓɓe lannda ɗum. O jaabi ngal lanndal. O wi nde ɗo, o wi deftere, o yaali deftere, o sifa mayre d'abord. O wi kayre nder mayre on janngugol nde kayre tigi, nde holli ko honde woni nde kayre. O wi ko hoolori nde o jaɓi. O anndi nde ɗo wonaa bani Aadama woni contrôle de nde. Hinde wi'i, "Law ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadhal Qur'an la ya'tuna bi misli walaw kana ba'duhum li ba'din zahira." O wi nde ɗo no windi e mayre, si yimɓe ɓen fop e jinnaaji ɗin ɓe mooɓondiri, fii yo ɓe addu sifa mayre ɓe hattana, hay si jinna wallitike yimɓe, Allah wo ɓe waawata. O inni ɗum no tawa ko tawi nde ɗo ko Allah yottini nde makko, na bani Aadama di. Ɓay buy no pooɗondirde ka kamɓe sukaaɓe ɓen ton. Wi'uɓe ɓen ko bee hadis on yaada e Qur'aana on. Wi'uɓe ɓen non, non, menen hadis on non, men tawaaka. Qur'aana on pet. Ɓe wi'i, "Ee, non no ɓurti." Woɓɓe wi'i, "Non, menen ko hadis e Qur'aan. Menen fow." E jooni non ɓe gerday e pooɗotire fii nde ɗo e fii maakuuji Nelaaɗo ɗin. Onon wonɓe yawde janngoya, longine, loowe. Miɗen yiɗi wela wonon laaɓa reedu, laɓɓinanon jamaa on. Pellet on waawataa men wi'ude ko wonaa e mun kon, ko soomodaa e mun kon, ko ɗum woni haqiiqa. On waawataa men wowlande ɗum. No woodi buy ko moƴƴinaa, ko ɓeyditaa, ko tafaa. On duwanoo laaɓande julɓe ɓen, surtout tun siɓɓe mon ɓen. Siɓɓe mon fulɓe ɓen, onon heɓɓe sabuuji, janngoyi, yurni, moƴƴa. Ɗon duwanoo laaɓande men. Hara on accaali men e niɓe e niwre. Onon non kadi woni jokkude o karamokooɓe. Yi'on ɗo muhaadaraaji, yi'on fatwaaji. Naadani an ɗum ɗo. Yahon heɗoɗon, on nanataa ɓe jaaboo lanndal, ɓe inna Allah ko ɗum ɗo dey wi'i, Nelaaɗo ko nii maakiri. rondoɗon ɗum, aagidon e ɗum. O nani karmoko kaari en ko wi kon, ko onon anndi karmoko kaari ko hombo. Nde ɗo ko kitabun fussilat ayatuhu. Mi heɗike goɗɗo e maɓɓe Usmanul Khamis wo. No landa fi wi'uɓe ko Qur'ana on jokkata kamɓe, ko yaade Qur'ana o, o hum kuffar, o ko heferaaɓe. O Alqur'ana on ɓanginayi fus, ko sunna on, ko sunna on tun. Wode wawi wonde ɓaawo Alqur'ana, kono e wata wonde ɓaawo sunna. O jaabi ɗum hakkunde o. Vidéo on no wooda. Wo nde ɗo ko firinde ko sunna. E Allah cippinayi Alqur'an. Yiya ɗo mo wona julɗo, wona e Arabu kadi, o janga en français. Limanu ngu naata, o jaɓa l'islam on, o gondina. Goɗɗo wiyama no, no nde ɗo, nde o. Alaga, nde ɗo tun sa jangi nde a famata diina kam. Wow. Nde ɗo tun sa jangi nde a famata ko Allah faala. Mi anda ko honɗum Allah yiɗi, ko Allah wela, ko o yewtali en ka Qur'an. Min mi anda si ɗum no woodi. Kitabun fussilat ayatuhu Qur'anan Arabiyyan li qaumin ya'lamun. Nde ɗo. Ko deftere ni, hentina, ɓangina ayeje mayro. Ko jangetende ɗengal Arab. Janga, iya ko Allah anyi, ko Allah yiɗa. Kono innama nono, ko be dey makuji nelaɗo ɗin jokka. A, gasi, ɗum ɗo nelaɗo makali, awa sahaba en ko be ndara, ko sahaba en maki. No sahaba en kadi heɓaki yewtuɗo fi o aya ɗo. No awa tabi'in en. Koni? Yaaji. Wasi ɓe faami, ɓe wadde wasi goɗɗo no mari point de vue ka diina. Jonno an sa waɗi ɗum ɓen na heferu. Ele billahi ɓe wadde point de vue. Avis maɓɓe on. E mas'ala diina, wiyamo ɓe no ɓe jonna avis ji maɓɓe ɗi. Waɗa fatwa. Ɗum hande fof woni waɗoɓe fatwa. Ɓe men ɓe fof. Mi landinoke ɓe ɗum kadi, ko hombo jonni ɓe on droit. Ɓe addi o fatwaji nelaɗo no woodi. Ka makuji maɓɓe a yi'e toon fatwaji ko ɓe landa. On ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Nelaɗo landama ko honɗum e golle ɓura yiɗede ka Allah. Ɓe inna ko hunde kaari. Goɗɗo go kadi landoyoɓe sifa ngal landal ɓe jaabo façon ngo. Ɓe inna ɗum ɗo fof ko nelaɗo ma. Landal gotal ma landal gotal ara laabiji tati. E façon yimɓe tato sertuɗo, nelaɗo jaabo façon ji sertuɗi. Ɓe inna no nelaɗo on mo be maɓɓe ɓe ɗo andi ko honɗum o ɓuri raɓɓinade ka diina. E ɓe jaabora ko ɓurata mo wakkilinde. Ɗum fof ɓe piiji buy no ukka. Yo Allah hawrindin e sawaba. Wona ko woni wo heɗoto ɗon. So on heɗike kadi, ɗengal woosi toowi haqqil. Wona si na ya yiɗu goɗɗo ha o wowla fi diina. Tata nanali ko aya Qur'ana, nanali. Heɗoɗali, ta ko haala ma, kono gongina tun, a heɗike karmo ko en, heɗike ko ɓe wi kon. Haray a wonti dammol. Haray a watti hoore ma muumi. Ele Allah tagirama fi ɗum hande ni jango. Wattugol hoore ma dammol dey. Hiɗa okka hakkille timmuɗe. Qur'an. Nde ɗo, sa fenni ɗo hunde wotere, haray a murti. E julɓe ɓelle, kamɓe witi ɓe yimɓe sunna. Si on nani konnguɗi goo, on tama e hoore. Nani konnguɗi goo, on tama e hoore. Ah, fatwa. Hande. Naati TikTok, min ka TikTok an mo Gine ɗo. Ko kamɓe ɗuma ɓen tun Arabu ɓen sivata. Kono kondo fili on no ɗuuɗi. Kono alhamdulillah, enen tawra ɗum mawɓe men. Sonkede lurre, piire hay, juulirdaji ferme, ƴawre, jolde, kaka woɓɓe go ari. Naati e wiigol, "Ɗum ɗo moƴƴa, ɗum ɗo ko shirku ni, ko bida." O liye ɓe fontude ɓe janna. Ɓe holla yimɓe ɓen ko woni tigi tigi. Ɓe waɗiti noddoɓe, taa ɓe alana ɗum nyenjal fus. Saaki jama. En landike on ɗo landal ngal meɗen hittini fi magga. Ko honɗum haɗi julɓe ɓen anda honno Nelaɗo juulirayno? Landal molanangal. Hanki mi waddi ɗum e suka me wonɗo Amérique, ka hecciyankin Alqarni. Fii honno julɓe ɓe nganndaa honno Nelaaɗo juulirno? Fii honno? Fii honno woɓɓe daroo pasoo koyɗe ɗen, woɓɓe hawrina, woɓɓe mooɓa ɗe? Fii honno ka cippagol ka sujuudu, woɓɓe attora koppi ɗi, woɓɓe attora juuɗe ɗen? E Nelaaɗo le wi'uno, "Juulee wano yi'irton miɗo juula ni." Ɓe holli ɓe, ɓe waɗi, ɓe yi'i. Jonnira non, jonnira non. Ko ila hende tuma woɓɓe tami, woɓɓe acciti. Ila hende tuma. Ila hende tuma woɓɓe ammini. Ammini. Woɓɓe suuɗi. Feññini, woɓɓe suuɗi. Ila hende tuma. Ko honɗum addi ɗum? Ko honɗum julde nden le no hitti? Tellement que wo ko nde hitti kayre nde cippaaki dow ko dow ga nde jonna. Nelaaɗo arde e mayre. O Jibrila kadi holli Nelaaɗo on no juulirte. Mais fii honno enen en anndaa haa jooni? Fii honɗum enen haa jooni en anndaa? Ay, la wi'ataa lan ko an tamuɗo juuɗe mari goonga, fenaande. A waawataa lan wowlande ɗum. Si faalaa ko honɗum tigi addata. Ɓay alaa ɗum ka ƴettataa ɗum ka Qur'an. Alaa preuve o ko tamugol ngol selli. Ko qiila wa qaala ƴettuɗaa. O accutuɗo kadi ko qiila wa qaala. Elen julde nde Nelaaɗo waɗunde physiquement holli. Fii honɗum en anndaa honno juulirte? Fii honɗum haa yaha haa woɓɓe no sa acciti, haray vraiment adda, non, non, Nelaaɗo waɗaano ɗum, ko nii e nii, adda argument. Fii honɗum julɓe ɓen? Fii honɗum en anndaa honno Nelaaɗo juulirno? Ngal men lanndoto ngal. Onon kadi lannde. Lannde ɓe. Ɓe yeetoton few. Si ɓe inni on ko karamokooɓe ɓen ko faamuuji maɓɓe ɗin serti. Lannde de ngal lanndal. Sikkude réseau on ko fii. Lanndeeɓe kala ka fottuɗon, ni ustaz tawi baayi ɓe leydi Abidjan. Lanndeeɓe, innon ustaz, ko honɗum haɗi julɓe ɓen fotta? Basir yahi tun. Innon ko honɗum haɗi julɓe ɓen anndaa honno Nelaaɗo? Ko ni lanndorton ɓe. Ko honɗum haɗi julɓe ɓen anndaa honno Nelaaɗo juulirayno? Gasa sa lanndike ɓe ngal, julɓe ɓen anndaa. On tuma non adda divergence. Réseau o mbayi mi connexion ji ɗi lanni no kupude. Lannde ngal lanndal dey jaabo, ɓe jaabo ngal kadi. Lanndal ngal. E kadi mi yi'i woɓɓe mon buye mo waɗa vidéo ji inna tami wowlu innde goɗɗo. Ɗum alanaa on. Alanaa on. Alanaa on hannde, alanaa on janngo. Kala non ƴettuɗo défensif ɗo, kañum no mari hunnduko, ko yalta defanda goɗɗo, o tigi yo waɗu. Kono min, yo donkano goɗɗo wiide mi wowlataa fii goɗɗo. Yo donkana ma, onon koy paykoy fof, wona kum payko Sénégal ɗo. Yo donkana mo wiigol mi wowlataa fii goɗɗo. Ko ben mon, ko soro mon, ko mboy mon mari droit wiigol mi duwaaka wowlude innde goɗɗo? Onon jemma e ñalorma, wona an en bimbi e kikiɗe. Si wona vidéo ji yimɓe, ko photo ji yimɓe. Ɗa mari hombo e mo mari hurriya wiigol tami wowlu innde goɗɗo? Gasa non o vidéo ɗo. Miɗo waawi faamirde ñaago. Waɗon vidéo ji sur ça. Mi jaabotaako on. Ko on ente, ko on jofooɓe. Buye mon, tawa gandal, tawa hay diina goy. Ko taw tun no wi'e Aliyu ma goɗɗum. On faamude? Jokke qiila wa qaala. Hocce onon, onon on hoccoray woni. Menen non men taw. Men ɓeydi. Men tawraali ɓe non oo ɗoo lurral. Ko ko men naati e mun ɗoo. Ko men faalaa tun ɓenndingol jamaa on. Wonaa ko nanton kon fof woni goonga. Naa ko yi'oton kon fof woni goonga. Ɗayneno e mum. Ɗayneno ton. Ɗayneno ton. Kadi, si mi wowlii ɗoo innde Ceernoojo, ɗum holli kere mi foygintin on tigi. Ɗum holli? Onon ɓee naafiqiiɓe, ƴettuɓe même o vidéo naɓani ɓe. Pour quelle raison? Ɓayru Ustaz Aluseyni, ko mi wayruno, ko téléphone tokoso ɓe jogi. Ka mi yehi ka maɓɓe ɗon kon men hiiri, men ñalli, men waali, haa hannde mi yi'aali ɓe téléphone jano. Ko deftere, heɓe deftere. Hiɓe fonta tun, hiɓe ndaara, hiɓe siifa, hiɓe maandi. Mi yi'aali ɓe téléphone jano. Amen. Ay vidéo on le, ko kun parti un taƴa kun. Surtout gasa kun pay kun Sénégal. Lova mi annda honno. Nandi o sikkude haray so waɗi ɗum, mi amay mo e partage an. Mi partage an no ma fiya heɓo hay si ko 100 000, 200 000 vues. Kono ko mi sakkitti ndaarde ko 10 000 heɓuɗa. Metti lan, ha? Ɓayru ko la'ifuɓe. Kon ko mi wowli ɗon no boni. Wi'ugol lan mi nani Oustaz Alhussein Ba no maaka wondema vidéo e kepi no harmi. Kepi o moƴƴa fes seede sa naati ka juulirde. E min wona e na en gootun. An sa ala hakkil siɗa heɗaade, min miɗo mari hakkil. Ami anndinte ndu holla diina. Nde Allah ƴettuno yewtugol fii sahaaba, ɗum kadi non ka ila ka Linjiila e ka Tawreeta, Allah no yewti fii maɓɓe ton. Ndaaru, Muhammadun Rasulullah. Wallazina ma'ahu asidda'u alal kuffar, ruhama'u baynahum. Tarahum ruk'an sujjadan, yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana. Simahum. Eyo, ɓe faaminande ma simahum, no ko puutooru. Simahum ko kaftaani. Simahum ko taƴugol tumban dow ga. Simahum ko huunde kaari e huunde kaari. Oy. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ko ɗum Allah yewti. Simahum ka fi wujuhihim min asari sujud. Zalika non kadi masaluhum fi Tawrat. Voilà, Allah holli en ko woni signe dow wondunooɓe e Nelaaɗo ɓe. Wo ko anndirtaaɓe kamɓe ko ɓe julɓe, ko ɓe gondinɓe. A yiyay hiɓe juula. A yiyay ɓe waɗa ruku'u, ɓe waɗa sujud. Signe maɓɓe, maande maɓɓe fow ka katiinde, ka yeeso. Ko batte sujudeeje e batte annoora. Voilà. Ko sendi julɗo juuloowo e julɗo mo juulata e julɗo keefeero. Ko ɗum sendi. Ko ɗum sendi. Amma non on la'ifuɓe, ɓe tawa huunde ka mum, hoccorɓe diina, ɓay no yehi Dakar no jooɗi e boutique fuɗɗi heɗaade fii diina. Ma tawta kamɓe ka réseaux sociaux ɗo, ɓe fuɗɗi yi'ude diina. Min dey no nafude lan, ɓay nan fen. Miɗo marno fikraaji ɗi mi suusta wolde. Ɗi mi woni ŋurmude hoore am. Ila neeɓi fii o diina. Kono alhamdulillah, miɗo yiide hannde les jeunes arabes. Ha. He kamɓe wo dey, koko jokkaaɗo na e ɗum ɗon Nelaaɗo wonno fes. Fiji ɗin ukkitaama ton. Hiɓe etaade yo diina ka wonu diina Allah, ta ka wonu diina karamoko kaari, diina ceerno kaari, diina qiila wa qaala, naɓa artira, ko julɓe ɓen fewndi ɗo hannde. Ka fewndi ɗen ɗo hannde. Mazhabuuji no ɓuri teemeɗɗe. Turuq, laawi no ɓuri guluuje. Yi, aqidaaji, ko fiɓetee, mo fiɓii ɗum ɗo, kontri ɗum ɗo. A inne Allah no woodi ko hatonjini e ko fiɓetee, e ko hooletee, e ko gonɗintee, tawata ronka e yeetaade ɗum ka Qur'an. Ko faalaa en fiɓu hooloɗen kon fof o yewti en. Kono heɗitee yon. Kadi ɓe waɗa si a fiɓaali ɗum a naato yiite. Piiji bus. Kono sukaaɓe Arabu ɓen, no fuɗɗori o Ben Salman mon ɗo wiide, buye mo wi'a ko keefeero juulata, hoorata. Hiɓe yiitude laawi ɗin. Tanƴini non révolution njano waɗay. Buy non no anndi goy. Bus no anndi révolution njano waɗay hakkunde julɓe ɓe. Parce que mo bee no ɗaɓɓude innde e toɓɓe bako diina ka. Wonaa fii Allah o wonaa. Wonaa fii Allah o jokkaa. Haa, wonaa ɗum wonaa hannde naa janngo. Wonaa ɗum wonaa de. Wonaa fii ɗum, naa fii ɗum. Si naa ɗum lurretanooke. Ndaari Alqur'an. O winnata ɓe inna hadis on ka ka Allah wi. Kono mi heɗike goɗɗo maɓɓe o Alqur'an ko wahayu. Hadisaaji ɗin ko wahayu. Hadisul qudusi. Wona menen ko ɓe faaminno men ko hadisul qudusi on woni wahayu. Kono jooni kadi en nani hadisaaji ɗin ko wahayu. Hadisul qudusi ko wahayu. Tawreta ko wahayu. Linjiila ko wahayu. Zabura ko wahayu. Ene, yimɓe Annabi Muusa ɓen ko ari honto maakuuji Annabi Muusa ɗin? Ari ko honɗum ɓe rewirta Allah? Piiji buy sukaaɓe ɓen no lannditaade hannde. Polémique ji tawata an hiɗa maapi. Tawata diina Allah kan ko simple. Ad-din yusr. Nelaaɗo maaki ɗum. Kono si en jokki karamokooɓe ɓen ko yusr. An e min, si en jokki ɓe karamokooɓe hannde noon ɗen nanirde piiji ɗi. Haray diina kan no newi hakkunde ma Allah. Kaa ko caɗeele, sattende, tampere. Si en jokki ɓe, wata jam. Ɓe sali, ɓe sali faaminde Qur'an, ɓe sali. Ɓe sali wallitagol julɓe ɓen, ɓe faama deftere Allah nden, ɓe sali. Jannga Alqur'aana ƴiyal, hunjoɗaa, paykun hunjooɗo, ɓe wallinana mo nde to. Ɓe naada mo qiila wa qaala, qiila. Oɗa wi, oɗa wi. Landal gootal tata, ɓe naada paykun kun orienta. No, anndi, sa adori firgol defte cewɗe on, Alqur'aana on mettanoytaama fenaande. Ɓayru ɓe anndi, sa anndi Qur'aana on a sellini, a jaɓata hadis wonɗo wo, a jaɓata konngol wonɗo wo. Ko ɗum woni o propagande. Enen mbiyata alhamdulillah mawɓe ɓen, sa cippini ƴiyal ngal, inne fuɗɗo firo ngon kisan annda ko honɗum nde yewti ka haala ma. Min ndaari ɗi système ji hannde. Ɗi firata. E ɗuma on fop, Qur'aana on ko ƴiyal ngal wona jannge. Markaz ji ɗin ɗon fop ko mi anndi. Sino fireede ton ko hadis. Nelaaɗo maaki, ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗon a taway ka Pular few wowlete. Mais haala Allah kan, ɓe ɓe woni jannude ɓe na Arabeeɓe, wallahi ɓe firantaaɓe. Ɓe hollude ɓe naatde ɓe réseau on d'abord. Holla ɓe ko hadis on woni diina kan. Qur'aana on ko secondaire. Qur'aana nandi ko fii juulugol tun ma waɗugol qiyamul layl. Jannga ñunco, ɓe faaminande ma ko ɗum. Ɓe faaminande ma. Sa annday dewal, a hulay Allah, wona Qur'aana on anndata. Ɓe ɗayna en, ɓe ɗayna en, ɗayne no woodi. Réseau no e ɗum. Mi haalni on, ko business. Jannooɓe ɓen dow jaka ko wona jannireede jooni non. E menen ko men anndaano ko jooni ko business. Business. Hay sa alaa yoɓay 400 000 minimum. Ɓurɓe hoyde ɓen Fuuta ga 300 000. Conakry kan ko 100 dollars. Woodi woɓɓe ko ɓale on ɓe memata. Ɓale. Mooni. Ndaare TikTok. Ndaare vidéo ji siɓɓe men ɓe fof. Aye paykoy buy no waɗa vidéo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Abasa wa tawalla. Jannga ñunco. No foti ka? Ɗo yi'a ɓe jannga nde firta. Ɓe ƴetta non tun ɓe complique o directement. Tedditira ɓe. Parce que ɓe eltaaka. Janfa no ton. Ɗayne no ton. Pullo no duwa anndude ko ɗum Qur'aana yewti mo. Pullo no duwa anndude ko ɗum Alqur'aana yewti mo. Hara naa kadi heɗagol, ko yo janngu, ko yo janne. Hara naa yo on firu tun waɗen ka Telegram ji, men heɗo tun menen ko yo men heɗo ɗum non tun. No foti heɗagol o, no laba. Kono taalibaaɓe mon ɓen firaneeɓe Qur'aan. Paykoy kala cippinɗo hunjiiɗo Qur'aan, si tawi baabe makko no yiɗi mo, no welaa mo, si tawno ɓe finansuno 500 000 fii yo waawu janngude ƴiyal Qur'aan, yo ɓe finansu kadi 1 million par mois fii yo waawu firo ngon. Yo ɓe anndu, Aarabu jooɗotaako waajooɓe. Gooto gooto heɓata on niveau ɗon, kadi ka Aarabuɓe. Yo ɓe anndu, a miijitortaako e haala Aarabu haa heɓa kulol Allah. Jamais, jamais. Pullo koye Pular o miijitoto. Billahi Pullo ko Fulfulde o miijitorto. Yeeteeɓe, si ɓiɗɗo mon waɗi duuɓi 5 hunjike, wakkile o watta 5 kadi o fira. Yo firu nde ka haala makko. Yo anndu ko nde yewti. Yo anndu ko Allah welaa, ko Allah yiɗi. Hara naa hadis on tun. Pellet ko hadis on tun ɓe on firande. Yaare ka tableau je. Yaare. Ko ɗum ɗon tun. E kadi jooni ɓe faaminan nden. Mo janngi luha on, waawi luha, waawi nahaw, hara o waawi Qur'aana, o waawa jannga, o oyi. O, Pullo, ko ɓe waawi nen ka haala makko. Jooni ga si a jannaaka firo ngon few, goɗɗo longinaali ma ɗum ɗon. Goɗɗo wiyaali ma ɗo, Abasa, Nelaaɗo seytini. Abasa, Nelaaɗo ñirɓindi. Watawalla, ɓe ɗurni. O firanaali ma ɗum e Pular few. Jannga luga, jannga sharf, jannga nahaw, bala, jannga kala ko waawinta ma Aarabu fii ya fontu jannga. Fii a waɗi ɗum, ɗa waawi fontude nde jannga e Pular. Ɗa waawi jooɗaade fontaande ɗo janngana Fulɓe. Buy e maɓɓe. Ko ɗum an yiyay ɓe fira tun tawa ɓe longinaaka. Tawa ko argumentation ji ɓe on ƴettude. Ko ɗum waɗi ko ɗayne. Onon ma bawɓe sukaaɓe. Mo bee hannde no yiɗi yo fow jooɗo heɗo, Fulɓe heɗo payku maɓɓe no ñunco Alqur'an. Wonaa martaba on non. Wonaa jaahu on non fes. Ɓayru pellet si jooɗaama ɗo, payku ñuncike Suuratul Abasa. 90% haray anndaa ko honɗum o janngi. Ito ngon non no weli. Mélodie on vraiment no tappa ɓerɗe ɗen. Ɓayru ko haala Allah, wonaa haala goɗɗo. Kono 80% ɗon haray ɓe anndaa. Ɓe anndaa ko honɗum o yewti. Annditee no so jooɗike. O fontii nde. Simoore wootere pet. Mo faami sababu nuzul. O teso, o jannga, o firtana ɓe nde. Ɓe fof ɓe hootira e ɗon, no, kaari ko ganndo. Ɓe fii goɗɗo no janngi ñunci. Hannde même ɗum alaa valeur jooni. Hannde galle kala no mari hunjiɗo. Kono meɗen humpa yiwde payko koy no darta tafsir Qur'an. Meɗen humpa ɓe payɓe amen Fulɓe. Hiɗon janni ɓe firo, ɓe darti jonnon ɓe shahada. Mais pourquoi ɗum ɗon alaa waɗde? Ila le wi'a onon on ari ɓayru goonga ko onon ardi. Menen le, ko mawɓe amen ɓen men yiiri no janna firo. Janna paykun Alqur'aana, firana mo nde Fatiha bi Rabbina. Fuuta Jallo menen men tawriiɓe ɗum. Ɓe waɗana on tigi hay metelli, ara o darta ɓe waɗa mo ceerno, ɗum no waɗde. Si wonaa jooni buye maɓɓe ñembi on, mélodie on, jannga ñunco on. Pourquoi? Pourquoi haa hannde min mi yaalɗo? Paykun men no dartina tafsirul Qur'an. Fii honɗum? Fii honɗum? Ko honɗum woni on ɗayne ɗon? Ka on yeesta enen koye Arabuɓe. Min ɗo jamais miɗo miijito e Arab. Miɗo waawi le fontude Qur'an jannga, kono jamais si mi miijitoto, hara ka miijo. Ha, ko bee ka Pular few mi waata miijitagol hunde. Mi udditi hunduko an kon ɗo mi jannga e Arab. Kono si woni méditation, taskagol miijito, billahi ka Pular. Ka haala an di. Mais fii honɗum? Ɓe alaa waɗde on effort ɗon. Kadi paykun hunjiiku wo waɗaama si heɓi ganndal. Woɓɓe maɓɓe no laaɓande ɓe reedu haa ko fuɗɗoode ɓe heɓi. Jooni ɓe waawi jo ka men ɗo janngugo Qur'an. Tesonde, lewñi no foti. Ɓe yaha Saudi, ɓe jannoye qiila, ma ɓe yaha Misra, qiila wa qaala, ɓe arta. Tawata ɗemngal maɓɓe ngal, ɓe ɗartanaaka ngal e Alqur'aana on ka ɗemngal maɓɓe. Tawa le ko ɗum woni ganndal. Ɗum woni ganndal. Tanƴini buy mo waɗa e réaction ji. Faamina ɗo, mi ari mi manki Ustaz Alseyni ma inna no défendre de. Min na tata mo waɗu. Min na tata gooto e mo waɗu. Ko mi anndinta on tun. Menen annduɓe ko tawi kon. E no kadi no waɗi haqqille mum no tewtewnaade. Naa ko tawi kon ton jokkude. Menen men anndi ɗum ɗo wonaa diina. Menen men anndi Lacoste wonaa diina. Men anndi kaftaani wonaa diina. Menen men anndi concol alaa wiyeteengo, oɗo, o worno, oɗo ko julɗo ni. Menen men anndi jaka ɗum alaa. Piiji buy menen men anndi. Grâce noon, wonaa men jooɗoda e karamokoojo de. Na e deftere men yiide. Kono men yii sukaaɓe suusuɓe wowlude, ko men wonno miijitaade. Ɓe jonne haqqille nde huunde. Men heɓi ɓen. Sukaaɓe ɓennduɓe. Wallahi ɓe men, awa l'islam de yaa tun jinaawigol. Non, non. Fop ko fina tawa, communauté kala, leñol kala, leydi kala no mari façon ɓornatee. Gooto daroytaako yeeso Allah. Allah lanndo on no wattoɗaa puuto. Honno wattoɗa o kufune julɓe ɗo? Ɗum ala nyande darnga. Ala. Wa kullukum atihi farda. Nde nyande, mo be dongal mum, mo be ari hettay ko golle. Ɓendine hoore mon, ɓendine heɗegoy. Kono heɗoron hakkil. Na ka goɗɗo wowli wo woni daalol dey. Wala ko goɗɗo wowli wo daalol dey. Mi heɗitike ceernojo maɓɓe hanki. O aynal quwa. Mo landade kamɓe julɓe ɓen, monde musulman on, en fof hande. On to doole ɗe woni. Aynal quwa. On to doole julɓe ɓe. Ɓe faaminande en kadi julɗo ka juulirde, ka butike, ka suudu makko. Ɓe faaminande en julɗo ko lowɗo. Ko ɗum on no landa, o aynal quwa. On to doole julɓe ɓe woni. Trump no daro wowla. Mi egginay ɓe ɗo, miɗo faala sodde. Ndi ɗo leydi, miɗo faala wadde ɗum ɗo e ɗum ɗo. Pourquoi? O aynal quwa. On to doole julɓe ɓe woni. On to Nelaaɗo kan, Nelaaɗo ko non wa'uno. Si a fonti Qur'ana, a janginde, a ndaari julɓe ɓen few Nelaaɗo, a ndaari ɓe ɗo, a landoto honto l'islam o woni. Eyi dey, hakkunden Allah si a jangi Qur'ana, a yi Nelaaɗo en no warruno e no gerdi. Ndaara julɓe ɓen hande, a landoto ɓe ko Islam hombo jokka. Ɗum woni ɓe la aynal quwa. Honto doole ɗe woni? Julɗo mo yiɗa o, watti laaɓuɗi, waɗi kaftani, no jogi deeri, no jaasi, no lo'i. Golle mum wo business, yeeyi, arti ka suudu, ɓeyngu no heɓira ɓiɓɓe wa gerte. Ah, Allah, Allah, masha Allah, aynal quwa. Honto doole ɗen? Hande si julɗo no woodi ko Hamas. Ɓe buye mo woni wiide ko heferɓe. Hande si no woodi julɗo ko sukaaɓe Hamas. Billahi wallahi. O inni aynal quwa. Mo faala hay fesude. O cippina ayeje Qur'an. Wa aiddu lahum mastata'tum min quwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. On to doole julɓe ɓe. Trump wowla ɓe ƴenjo. Ye on nani ka Trump maaki kon? Eh? Hal sami'tum haza? Ndaare ko Trump woni yawaade aduna, yawo julɓe, 1 milliard de personnes. Yawo Arabu fof, yaaɓita teddungal yimɓe e ndimu maɓɓe. Julɓe ɓen fof waɗi hoore maɓɓe layfi. Sina sukaaɓe Hamas. Rijalun min rijalillah. Hande si julɗo wowlete, ko ɓen, ko heddi ko on fop, haddiɓe gude fop no fota. Ɓe faaminande men diina ko piigol tiinde e leydi tun. E jomba jiido birdi birdi. Nen maaki jombu jiido ɗen, mantora en. Nelaaɗo mantora e la'ifuɓe, yimɓe lowɓe. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe mantoroya e foyle ma yawmal qiyama. Enen ɗo Nelaaɗo no hato jini mantorgol en. Aaden gooto kefeero kef Donald Trump waawa ƴeñƴinde julɓe. Sina sukaaɓe wo, sukaaɓe seeɗaaɓe. Rijalun min rijalillah. La tulhihim tijaratu wala bay anil jihad. Kakaraaji. Simiiɓe sukaaɓe billahi. Mi yaha mi wonda e maɓɓe. Allah ko seede. Kono ko honto laawol heɓorta? Miɗo yi video ɓen hankin, mi teddini, mi mawnini. Si julɓe hande no heddi. Jaka ɓe ɗumaɓe otage ɓe fof koye ɗi tinelji joga bandiraɓe. La hawla wala quwwata illa billah. Mi yi ɓe sukaaɓe no yaltina les deux prisonniers des otages. Mi yi'i ɓe, mi yi'i ɓorna. No. Wala ko landi on aynal quwa. Honto julɓe ɓen doole maɓɓe ɗe woni? On yiyata julɗo ko kaftani, ko ɓe faaminani, waɗɗo kaftani ko honno ngayni? A waɗi kaftaniru, hay townugol dampere a wata. Ɓe kondani julɓe ɓen naadi ɓe hinumu hanama. Mo waɗi kaftani no wawi townde dampere. Kaftani woy koye hewtay koye, lega arana Macky Sall woy koye. A wawi fiɗɗude dampal. Honto julɓe ɓen? Honto doole? Honto julɓe ɓen woni? Joɗagol tun e vocalji e haalugol fii diina. Hatti ɗon. Ala, ala, cembe ala, doole ala. Lo'ere heɓi e lo'ere. Foofere heɓi e foofere. Tawata Qur'aana no wi'i ɓe, "Wala tahinu." Ton lo'inkino. Julɗo duwaaka wonde foofuɗo. Julɗo duwaaka wonde foyle ma. "Wala tahinu. Wala tahzanu. Wa antumul a'laun." Ko ɗum mi heɗi goɗɗo e ɗo kadi e suufiyankoɓe, goɗɗo lanndimo e kamɓe wi'itiiɓe salafiyanko. O inni, "Honto waliyaaɓe woni awa? E ko ko woni men heɓude Gaza e Irak e Syrie, e Afghanistan? Honto waliyaaɓe mon ɓe ɓayro wi'i hiɓe heɓora ɓeydano e ɗuma?" O ƴetti jaabal an ɗon ni, o wi'i, "Honto Allah woni kanko?" O wi'i, "Honto Allah woni e ko woni heɓude monde musulman? Honto Allah woni? Ko woni waɗde Gaza? Honto Allah woni? Ko woni waɗde Liban? Ko woni waɗde ɗo e ɗo?" O wi'i, "Awa, kaka Allah yi'i ɗon fanki ɗon." O wi'i kadi waliyaaɓe Allah ɓen ko ɗo yi'i ɓe dey. Ko ni o jaabori mo. Wo ka Allah yi'i ɗon, o keefeero, Netanyahu no liɓa bombo e Gaza, wara julɓe, wara fayɓe, waɗa keefeeru e leydi ndi, waɗa bombardement ji partout. Allah no suti ɗum. O ko Allah fanki ɗon deƴƴi, waɗaali réaction, ko ɗon ɓeeɗa kadi deƴƴi. Honto quwwa? Hay France no mari beelol, Trump wowla ɓe yalta ɓe jaabo. E Hamas. Honto Misra woni? Honto Égypte? Honto Saudi? Iran? Sitta ɓen non. Yaman, sitta ɓen non seeɗa. Honto Irak? Jordanie? Pakistan? Honto? Ɓe holli en diina, ɓe sakkitiiɓe ɓen, ko lo'ere billahi. Ko non woniri bari. Min e ɓee ɗoo meɗen hecciri. Ɗum waɗi miɗo habbi yenneede waɗeedi fof ɓayru. Goonga ɓeya, sa hecci goɗɗo e miijo, faala wo ɓe jaabo. Min ko mi anndi kon tun, Allah cippotaako walla julɓe ɓen. O cippinta malaa'ika walla gooto. Si julɓe ɓen no faala, yo ɓe organise. Si julɓe ɓen no faala, yo ɓe wonu dolnuɓe. Si ɓe faala, yo ɓe moƴƴin aalaaji. So hay hannde Corée du Nord, Trump, ila o laami hay o suusaali wowlude hay fii ɓen, mo anndi ɓen no jogii ko jogii kon. Ɓay non monde islaamu on suɓike lo'ere, pooɗondirgol e mas'alaaji fii kepi. Kepi dagaaki. Aynay no dagani Israel liɓugol bombo e hoore julɓe. Ɗum ɗon, julɓe ɓe jooɗo e ɗum. Ah, an ko fiɓuɗaa kon ko keefeero. An ko jannguɗaa ɗo sella. An ko waɗɗaa ɗum. Nelaaɗo ko ɗon wonno. Nelaaɗo nayi ɗum wonno. Nelaaɗo nayi ɗum wonno. Jannge Qur'aana, yi'on no Nelaaɗo wonirno non. E no ɓe wuurirno, e no ɓe dartorino. Jiɓo ɗon si ko enen ɗo ko en julɓe. Ko si mi nani goɗɗo no wi'a ko Nelaaɗo men jokki, haqqillo am fusa. Mi ƴannay, mi ƴettu kaaji, mi munca hoore an nde. Nelaaɗo jokkuɗaa. Nelaaɗo. Nelaaɗo an jokkuɗaa. Maa ko faale Allah ɗen an jokkuɗaa. Julɓe wona e leydi Lagine ɗo fof. Tawa aucune organisation musulman tawata hiɓe fotti, ɓe jogondiri. Alaa. Hiɓe mari cembe. Ko memi julɗo wo ɓe daranto mo. Alaa. Hay ka wiyete ton monde islamique. Tawata ton ko julɓe ɓen, ko leyɗe julɓe wiyete. Ndaare foofere nde. Ine ƴettuɗo kaala on waɗi e hoore mum, on ko honɗum waawi fii uttere? Tawata hay hannde ko ɓe puusu menen julɓe ɓen, hay sukaaɓe ɓen, wop, ko e wonu, ɓe kaftaani woy, tentina tuuboy, jogo gosordu e leftun. Alay, diina kan timmi. Julɗo siɗɗo makko hirsete ɗa, alaa ko waawi. Hannde nun si ɓee ko goongaaɓe, ɓee Saudiyen ɓe, ko fatwa gooto. O mo ɓe innata ɗo. Ɓay woɓɓe ko ɗum coobata mo, kanko ɓuri janngude ni annan fof ko Fawzan. Waɗayno fatwa gooto awa. Si ko gorko noddita alamul islami on fof, yo fottu Palestine, darto. Hannde o yiɓe waɗa on fatwa. Hiɗon anndi yer résistance ji waɗaaɗi e duuɓi feƴƴuɗi, fewndo Naseren, ko Hasan de en janfi pottal ngal. Ɗon anndi karmokooɓe wurnooɓe fewndo on saa'i waɗi fatwa fii on résistance, ɗon anndi ɗum. Kono ɓe no ari ko karmokooɓe wonnooɓe ko Nelaaɗo woni e mum kon, jogiiɓe cuucal, jogiiɓe lislaam. Hiɗon anndi ari? Wallahi, karmokooɓe wannoo ɗi fatwaaji. Hannde ni, ni. Si tawno ko goonga ɓe karmokooɓe lislaam, ko Nelaaɗo on ɓe jokkuno, ko fatwaaji ɓe waɗayno hannde, ɓe noddita monde musulman on fop dartagol mo bee kene e gunndo wallitagol. Lanndoo kadi waɗa cagnotte ji sur line, mooɓindira milliard ji ɗuuɗuɗi ko wallitooji ɗum. Na alaa ton? Jam tun. Ko wallitoo ɓe Palestine. Kono wiyata ɗum ɗo fof. E haralle, ko ɗum haɗi ɓe waɗa. Ɓe susta on laamiiɓe maɓɓe ɓe. Parce que ɓe suti lamɓe maɓɓe ɓen. Ɓe suti lamɓe maɓɓe ɓen. Wonana, ɓe susata wolde. Problème on non. Kono ɓen paykoy koy sukaaɓe ɓe yo ton ɗo. Na ko ɓe faaminanta on ɗo. Ko janngugol qiila wa qaala on. Ɓen ko Qur'an. Ndaare ɓe tun. Ƴettuɗo konngol wo alaa ɗiɗi tati. O wola sina Alqur'aana. Hakkunde Allah. Ƴettuɗo e maɓɓe wo Alqur'aana o wi'i. Kadi ko ɓe woni dartorde ko Alqur'aan. Ko jonni ɓe garanti, ɓe foolay ko Alqur'aan. Ndaare 40 kilomètres carrés. Avec l'armée le plus puissant au monde, les Américains, ɓe faaminana on ɗo, kamɓe Israël on pirde. Fenaande. C'est avec les Américains. Ko avec les Américains. Darto, résiste. Naɓa, darto, aduna o fof accida ɓe. Ɓe gerda kadi. Ɓeɗa naada soldat mum ɓe kala ton, ɓe focca ɓe, ɓe repilia. Annde si julɓe no woodi ko ɓen. An e min ko honɗum marɗen ko wowle yeeso Allah? Ñande Allah darnde ñandal ngal, an waawo wowlde guluuje heɗo, tawata haa hannde a suusaali wowlde. Wallitoɗen sukaaɓe men ɓen Hamas. Waɗanen ɓe du'a. Jonnindiren juuɗe ko yaha ton fii ko ɓe wallitora. A heɓaali on beelol. Honɗum marɗa ko yettoɗa Allah? On alaa nande booboy koy no wulla? Honto julɓe ɓe woni? On nanaali ɗin vidéoji? Ayna al arab wal muslimun? Booboy koy duuɓi 2, duuɓi 3. Fii koy wulla, cuuɗi no yani hoore makko koy sorta. Ayna al arab? Ayna al arab? Ayna al muslimun? Honto arabuɓe woni e julɓe ɓe? Si goɗɗo mantori hannde ko julɗo, anndu ay la'ifujo. Ko duwaɗa ko wullugol. Ko duwaɗa ko ya fesu. Ko no waɗi min ko e ɓee ɗo mi jeya. Yimɓe ɓe neɗɗo gooto wata ƴenƴinde. Yimɓe ɓe konngol lanɗo américain, George Bush. Fewndo on ɗon kam, meɗen anndi, kerews, ila 2000 min fuɗɗi ndaarde journal. Mi yii Arabu non yeyi. Hino ƴenƴo konngol lanɗo américain. Ɓe woni complice, ɓe lanci Irak. Hannde, karamokoojo maɓɓe hankin miɗo heɗo. So on heɗike on fese. Hannde on no wi'i, wono, honto Nelaaɗo ferno Makka. Anndi ko no wala mo jonde argument wo yo Palestine en ɓe yaltu Palestine. Billahi wallahi. Imo waɗi koye kaalawo e maɓɓe Saudi en, waare nden no fota wa honɗum tigi de. Billahi ko ɗum o wonno wol. Wo Nelaaɗo doguno Makka. Ɓay ɓe fooli, Nelaaɗo yiltitanooki hay Makka. O dallino ɗum, "Woy Palestine, ɓe iw ɗon, yo ɓe iw ɗon." Way wande mari wi en ɗo Fuuta Jaloo yen egguɗo fes. Yahen honto? Yahen honto? Ɗin ɗon le hara buy e maɓɓe no yiide ɗin konnguɗi. Ɓe waɗata réaction sur ça. Ɓayle ko si ɓen non wowli, an yahuɗo Mauritanie, yahuɗo nokkel goo, ƴetta on fikra ɗon winna ko goonga kanni. Si hare yani e yimɓe ko yo ɓe dogu ka maɓɓe. Hamas wo on fenay, wo ɓe dartoto. Hamas wo ko fenaande, kamɓe ɓe dartoto. Haray ko teddungal mon, jooɗe mantorgol. Wala fus ko mantor, julɗo hannde alaa ko mantor. Alaa huunde ko mantore. Hay huunde. Hay huunde. Alaa, kano woni. Mari. Gandal honɗum? Gandal honɗum? piiji no moƴƴineede, ndaare Chinois ɓe ɓen hannde. Amérique no perdi o moƴƴinɗo ɗo application, o perdi ɗo plus de 600 000 milliards e nder saa'i gooto. Sabu Chinois ɓen no moƴƴini application ko yaadi e ɗum ɗon kadi. Aleykum salam. Ah, o wiyano ko janngo?